qur'ana o ene fecci pecce nayi pecce nayi ene hen feccere ko momti ene hen feccere ko momta ko momtude e momtade de ha gasa joyi simore ene qur'ana ko momta tan en ko capan anani ko momtade tan en ko capanɗe nayi simore ene qur'ana ko momtude tan en ko cimoji jeegom ene qur'ana ko momtani momtaka en ko capanɗe nayi e tati ko ɓuri hewde hen noon koye ruba battidiɗo o to banggue karfeje qur'ana ko ujunnaje ujunere ko ujunnaje nogas e joyi ujunere ujunnaje ujunere harfu ujunnaje ujunere harfu e ujunnaje nogas e joyi yimɓe qur'ana fof ko ujunnaje ujunere e ujunnaje nogas e joyi harfere ngabbirɗe étage uji aljanna noon ko noon poti yimɓe ngabbirɗe étage uji aljanna ko noon poti ko ujunnaje ujunere e ujunnaje nogas e joyi ngabbirgal hakkude ngabbirgal e ngabbirgal fof ene yarane duuɓi temedde joyi to banggue aljanna ayaji qur'ana ko ayaji ujunnaje jeegom e temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeegom ni ayaji qur'ana poti feccere qur'ana to banggue ayaji ko suratu shu'ara fa alqa musa asahu fa ida hiya talaqafu ma yafikuna ɗo woni feccere ayaji qur'ana to banggue karfeje feccere qur'ana laqad ji'ita shay'an nukran nun o woni feccere adina nde ewa kef way ara wayante feccere ɗimmelde to banggue cimoje feccere qur'ana ko suratu hadid en mbiyata e sabbangari kadi sami koye feccere ɗimmiri nde jeeya bagara ha yetti kadi sami ɗo woni feccere cimoje to banggue kelmeje ɗe kelmeje qur'ana ko capanɗe jeeɗiɗi ujunere e temedde nayyi e capanɗe joyi kalima wone qur'ana kala kalima kala hen kalima gonɗo e qur'ana ene waɗi gande nayyi wadde zahir tan e gandal baɗini faami to banggue dottode gandal mum to banggue ko taaƴi gandal mum qur'ana ne hawni no fewi qur'ana noon ko takande ɗiɗi hen takande wotere ko jalaluddin mouhammad bun ahmadul muhalla ash-shafi'i on waɗi takande dow nde jalaluddin shuyuti al muhalla waɗi takande less nde ko toon adori o adori ko less o ari ha suratu kahfi Allah ñaawi mayde kanko o maayi jalaluddin mouhammad bun ahmad oɗo jokkiti mbimi jalaluddin mouhammad bun ahmad o jokkiti takande dow nde e nder balɗe capanɗe nayyi o wori ko duuɓi capanɗe jeegom o jangi ko duuɓi nogas o jangini duuɓi nogas o jooɗi omo huccite Allah taw o janginani duuɓi nogas o maayi bismillahi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وي ابن العربي gorko goto ne wiya noon
o wi udditirɗe ɗeɗo koye cimoje udditirde simore bagara wi simore bagara nde ene ujunere yamirore ene nder mayre ujunere haare ene nder mayre ujunere ñaawore ene nder mayre ujunere khabar ene nder mayre o wi kayre simore nde akhduha barkatun wa tarkuha hasratun nangude simore nde barke ene hen woppude nde perte ene hen la tastadi uha albadlatu wo humu suhratu simore nde bonnoɓe mbawa bonnude ɗum on wileɓe ida quri'at fi baytin lam tadkhulu murdatu sheyɗani shayaɗini salasata ayyamin so nde janggama e galle seyɗani natta on galle balɗe capanɗe tati rasulu sallallahu alayhi wa sallam an abi hurayrata o wi la taj'alu buyutakum maqabira inna ash-shaytana yafirru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratu al-baqara o rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi oto mbayɗe cuuɗi mon no comme goble comme womde andi womde ko lelade tan oto leloto ɗe juule sa are galle ma juul oto lelo inna sheyɗana ay seyɗani ene doga galle mo ganduɗa suratul baqara ene jangge e mum wa anhu ga rasulu sallallahu sallam kadi fi anani fi riwayatin riwaya goɗɗo kadi o wi li kulli shay'in sanamun wa sanamul qur'ani noon suratul baqarati kala hunde ene jogui ƴugere qur'ana noon ko suratul baqarati won riwaya goɗɗo wi sayyidatu ayil qur'ani ko ho ayaji qur'ana atal kursi noon woni koye baqara bismillahi a'udhu billahi minash shaytanir rajim suratul baqara madaniyatun ko madina nde jippi kayre simore nde mi'atani wa sittu aw sab'u wa samanuna ayatan wiyama simore nde kene temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom walla temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi aya won e mayre bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alif lam mim allahu a'lam bi muradihi bi zalika Allah andi muyani mum e ɗeɗo karfeji zalika ay nde deftere zalika alkitab ay nden ma deftere nde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam jangata nde de la rayba sikki ala fihi e mum bimi sikki ala fihi e nder mayre ɗum kayre nde ala sikki sa yiɗi kadi mbiya la rayba sikki ala ka anna ɗon fihi ene nder mayre wonde la rayba fihi la rayba sikki ala fihi ene nder mayre hudan peewal bim peewal ene mayre sa yiɗi kadi mbiya la rayba fihi sikki ala e mayre wonde nde ummi kota Allah won waɗoɓe noon hudan kene fewnore noon lil muttaqina wonande hulɓe Allah mbiɓe ko kulɗo Allah nde wonata sababu pewnugol mum ko ittata noon kende fewnore hayso yimɓeɓe fof peewani sabu nangue ko nangue tan hayso gumɗo yiyani ittata ko nangue walla mbimi gumɗo wasa yiide nangue hatta nangue wonde nangue mbimi kayrene yimɓe fof wasde fewirde sabu mayre hatta ne wonde fewnore sa yiiɗi mbaya wa sa yiiɗi mbasa fewde Allah wi ene fewna ene fewnore non ko hudal lil muttaqina sa nani muttaqina noon ko bimtisalil awamiri waccinabi nawahi littigaihim bi zalika annara o wi sa nani kulɗo Allah
ko goppuɗo ko boni waɗi jamiroje Allah o wiyete kulɗo Allah imam Junaydi o meeɗino namdede omoni cukalel ɓe mbimo holko woni kulɗo Allah o woni hulde Allah kala ɗo Allah winoma yaya yima toon kala ɗo Allah hannoma hattoma toon ɗum wiyete hulde Allah so tawi aɗa huuli Allah kala ko Allah wi moƴƴani aɗa waɗa kala ko Allah wi ne moƴƴi a ala hen haaju aɗa huulani Allah fena sa huuli Allah kala ɗo Allah winoma ya woppu aɗa woppi kala ko Allah winoma aɗa waɗa ɗum wiyete hulde Allah ɗum woni bimtisalil awamiri wajitinabi nawahi kuliri ɗum noon ko jeygol alladina no ɓen yuminuna hulɓe Allah ɓe o limtata ɓeno haalata ɗo haala mumen yuminuna ɓe ganduɗa enen gonɗina bil gaybi ko wirni bima gaba anhum min al ba'si wal jannati wan nari ko jiyani ene nani ko o wiyete kulɗo Allah o wiyete gonɗinɗo nanɗa a yiyani gonɗinɗa bibi ummital en nan en jiyani aljanna en nan en jiyani jeygol en nan en jiyani sa gonɗini an wiyete yuminuna bil ghaibi koye ɓen jeeɗa ko yuqimuna salata eɓe ganda ene ñiiɓa e julde ene totta julde nde e haqqiji mum wa mimma razaqnahum eko min garziguiniɓe yunfiquna eɓe nafqa hunde eko min gardi wona fof ko kam on ko Allah rokkanma kay askata on ko Allah rokkanma sakkorako ko ɓen ko min dokkiɓe ko ɓuuri hewde hen eɓe eɓe garziguina ɓiɗɗo asketaki ɓiɗɗo sakketaki walladina o wiyeteɓe hulɓe Allah ɓe ko hulɓe Allah de o sifoto o wi hulɓe Allah ɓe walladina ko ɓen yuminuna ɓe enen gonɗina bima unzila ilayka ko jippina e ma an nelaɗo Allah wama unzila eko jippinano ko jippina e ma ko eɓe gonɗini wama unzila eko jippino min qabli ko adima ko jippino ko adima ko eɓe gonɗini tawreta eɓe gonɗini linjila ɓe jiyani eko wona ɗum wa bil akhirati ay lakhara kadi hum kamɓe yuqinuna eɓe janana ene woodi eɓe gonɗini kadi eɓe janana eɓe gonɗini wonde ne woodi ko ɓe mbiyete muttaqina en sa nande kulɗo Allah ko ɓe Allah wi ulaika siforiɓe ni ɓe kalnen ɗo ɓe ulaika ɓe kay ala hudan ɓe goni e peewal min rabbihim ummarade jomumen ɓe koye peewal Allah goni ko Allah andani ko Allah yamirnoɓe mbaɗi ko Allah hannoɓe goppi famide ɗin ɓeɗo anani ɓeɗo ulaika ala hudan min rabbihim sifiɓe ɗiɗo sifaji ɓeɗo goni masalan koye peewal ko ulaika ɓe kay ɓe humul muflihuna ɓe mbiyete malaɓe mbimi ɓe goni malaɓe Allah wattene ɓen ko ɓe goni malaɓe baɗɗo ko Allah yamiri woppi ko Allah haɗi ko ɓe mbiyete malaɓe ndimi yuqinuna ene gandi sikke ala sikkitare ala o wi ɓe ganda ɓe ko yedduɓe la harwana ɓe ganduɗa gonɗinani nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe goni ɓe ganda walla ɓen ngala hen kala julɗo laɓɓinɗo ɗo ɓurano mum haaɗi kañum julɗo laɓɓinɗo mo nannani haydara ala ko ɓowli haydara waɗani pante ko ranwu tal ɗo ɓurano mum haaɗi tuggude alif lam mim zaki hayti ɓuray ko muflihun ɗo haaɗi o ala haydara aya garowo o ko kefeero mo ɓawlinani haydara mo ranwinani haydara ala pante ko keferagal tan on haalata
so ɓenni ɗon ko naafiki tan anasi inna alladina kafaru so tawi ko ɓen yedduɓe noon ko wayno abi jahalin e abou lahabin e ko nande maɓɓe ha darga daro ɓeɗo kam sawa'un alayhim foti e maɓɓe a anzartahum a jertiniɓe a wiɓe kule Allah am lam tunzirhum walla a jertinani ɓe sa yiiɗi mbiyaɓe ɓe kula Allah walla sa yiiɗi deƴƴa fowde la yuminum ɓe gona gonɗinoɓe ɓe hottampino hoorema ɗo ɓe ɗo hefereɓe laaɓɓe mbimi kefere laaɓɗo ceerɗo ɗo haaɗi mbimi ɓe inna alladina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminuna ɗo kefere laaɓɗo haaɗi ɓe sa yiiɗi kaala sa yiiɗi deƴƴa la yuminu gona gonɗinoɓe li ilmillahi minhum saabu gandal Allah e maɓɓe zalika ɗum Allah ne andi ɓe gona gonɗinoɓe ɗum noon fala taɗa ma fi imanihim to ɗamino wonde eɓe gonɗina wol inzari sa nani inzar noon ilamun ma takhwifin sa nani jertinde ko andinde wondude hulɓinde wiyete jertinde tuggude noon khatama ha ƴetti nasi wona fiqeɓe khatamallahu ala qulubihim ɓeɗo Allah ombi e ɓerɗe maɓɓe moƴƴere ko wiyete moƴƴere natta toon wa ala sam'ihim Allah ombi e nanɗe maɓɓe ɓe naftorta ko kala ko moƴƴi ɓe naftorta ko kala koko keeɗi gonga ɓe gona naftortoɓe wa ala absarihim Allah ombi guite maɓɓe waɗi hen ghichabatun omboɗe kala ko wiyete gonga ɓe jiyata sa nanani gonga a yiyani gonga a haalani gonga a miijaki gonga aɗa jogori gollu gonga wala hum ne wodani ɓe kay azabun lepte azimun ɗe ganduɗa ko duumiɗe lepte kay pamɗata mbimi lepte pamɗata so woni lepte tan mawnata ko lepte duumiɗe ɗe ngala kaaƴ mbimi wala hum azabun kono ko azimun ndi ko duumiɗe wa nazala aya garowo jippi ko fil munafiqina nafiqeɓe aya garowo jippi koye mumen Allah wi wa minan nasi ene gongolli makka man yaqulu mo ene wiya amanna billahi minen kay emin gonɗini Allah min kay min gonɗini Allah o bil yawmil akhiri emin gonɗini kay ñalawma cakkitiɗo sa nani ñalawma cakkitiɗo ko ñalawma ala caggal makko woni yawmil akhiri yawmal qiyamati mo ñalawma ala caggal mum kañum tan woodi Allah wi wa ma hum wanani ɓe bi mu'minina ene gonɗini ala ɓe jograni gonɗinde ɓe gonɗinani yukhadi'una Allah eɓe jampo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah neɗɗo wa jamfat ɗum yukhadi'una rasulallahi rasula o itta Allah o mudafun ilayhi lomti kono ko yukhadi'una Allah wonno walladina amanu ko ɗum yukhadi'una rasulallahi rasula o wonno maf'ul itta noon artira ɗon Allah o ɗimi ko dafuni leydi lomti maf'ul o yukhadi'una Allah eɓe jamforo Allah ɗemɗe maɓɓe kono eɓe jampo nelaɗo Allah ko nelaɗo mbawi jamfade ko amma Allah ɓe mbawa sa funti Allah no eniya ko nelaɗo kay ɓe garata yeeso mum ɓe mbiya wallahi Mouhammadou kalta ko gonga wallahi Mouhammadou an kay emin gandi ko an tigui Allah nelno gona waddeno e punta ɓe mbaɗa funti bojel wona walladina amanu e ɓen julɓe ɓenne kadi ɓe gara ɓe punta ɗumen bi idhari khilafi ma abdanuhu min al kufri sabu feññinde koɓe ko luutodiri e koɓe cuuɗi e keferude e nder e ɓerɗe maɓɓe li yadfa'u anhum ahkamahu dunyawiyati beele ɓe goppe ñawoje ɗe ɓe ñawoje sharia ñawannoɗe ɓe goppire noon ɓe ɗaccide comme yekiɓe julɓe kono ɓe gona Allah wi wa ma yukhadi'una ɓe jamfaki noon illa anfusahum so wona e maɓɓe ko koye maɓɓe tan ɓe jamfi li anna wabala khada'ihim nde wonno jayiya jamfomo gol maɓɓe ngol kodogol maɓɓe ngol raji'un ilayhim ruttoto koye maɓɓe sa waɗi hunde ruttima ma kay puntuɗa ko hoorema fa yaftadihuna fi dunya ɓe kersa e aduna biɗɗila illahi nabiyahu saabu Allah ƴellidde annabi mum alama abdanuhu e koɓe mofte nder ɓerɗe maɓɓe o yu aqabuna fil akhira ɓe lepte to lahar wona Allah wi wa ma yashuruna ɓe ganda anna khida'ahum li anfusihim ɓe ganda wonde janfogol maɓɓe koye maɓɓe artata mbimi koye maɓɓe artata
fi qulubihim Allah wi woni e nder ɓerɗe maɓɓe maradun ko wiyete sikkitare naafiqagu ene nder ɓerɗe maɓɓe nde wonno naafiqagu ñawnat ɓernde loona ɗum fa zadahumullahu Allah ne ɓeydiniɓe maradan ko wiyete masalan loore bima anzalahu min alqur'ani li kufrihim sabu ko Allah jippine qur'ana sabu jeddugol maɓɓe ɗum kadi qur'ana ɓeydiniɓe bone so qur'ana jippima ɓe mbi fa wone maɓɓe mbiya ayyukum mbimi man yaqulu ayyukum zadatu hazi imanan so simore jippima mbi nde simore holmo ɓeydi ɓe gona wiide noon julɓe te ɓeydat ɗumen ko amma ɓe gona julɓe noon ɓeyta wala hum ne wodi ɓe azabun lepte alimun ɗe ganduɗa ko musɗe bima kanu sabu koɓe laatino yakzibuna eɓe pena yakzibuna eɓe pena walla yukazibuna eɓe penna eɓe penna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam walla eɓe pena e kunuɗe konguɗi maɓɓe bima kanu sabu koɓe laatino yakzibuna eɓe pena e ɗemɗe maɓɓe koɓe peññinta ko wona gonga walla yukazibuna so nelaɗo haali ɓe penna ɗum wa ida qila lahum so mbiyanama maɓɓe kamɓe ɓeeɗo soɓe mbiyanama la tufsidu fil ardi horo bonnire leydi ndi kefeyru e salade qaalu ɓe jaaboɓe mbiya innama nahanu minen kay komin gone dow mum ko muslihuna komin moƴƴin min kay min moƴƴin wa laysa ma nahanu kay fihi bi fasadin komin goni ko kay wona bonande ɓe mbiya ko moƴƴere kay komin kaalata ko e komin mbaɗata ko kamɓe naati ɓe mbiya ko moƴƴere Allah wi ala on peni ala ko noon innahum Allah wi kamɓe kay humul mufsiduna kamɓe tingudi bonduɓe walakin ko woni noon la yashuruna ɓe ganda ɗum wa ida qila lahum so ɓe mbiyanama aminu gonɗine kama amana nnasu hono no sahabaɓe nelaɗo Allah gonɗinirno ni gonɗiniri e noon qaalu ɓe jaaboɓe mbiya anu uminu yati minen min gonɗinat kama amana sufaha o hono no ɗawi ɓe gonɗiniri ni ɗawi ɓe gonɗina min gonɗina min mbatta ɗum la nafalu ka fi'lihim min mbaɗata hono golle maɓɓe ɗe Allah noon jaabiɓe Allah wiɓe ala aha kay innahum ay kamɓe wiɓe sahabaɓe nela ko ɗayɓe ay kamɓe kay humu sufaha o kamɓe goni ɗayɓe kono walakin la ya'lamuna ɓe ganda ɗum koram aya garo o woni sababu jippade makko anna aba bakrin wa umara wa aliyan tawajjahu li abdullahi ibnu ubay bun salul la'anahullahu oɗo naafigi wiyete ko abdoullahi ibnu ubay dendagal naafigi aduna fof kanko woni mawɗo aboubacry seydina aboubacry e seydina oumar e seydina aliyu jeehi toon jeehi to makko yo kuddi Allah wone makko noon fa qala lahu aboubacry wimo halumma anta wa ashabuna an e wondiɓe amen ar an e minen sahabaɓe wakhlus ma'ana ar laɓɓin diine ma gonda e amen fa qala lahu aliyu seydina aliyu wimo ittaqillaha hul Allah wala tu nafiqi hoto won nafiqi fa qala kanko abdoullahi ibnu ubay o wiɓe ma qulta zalika illa liyakuna imani ka imanikum a haalirani ɗum so wona haalato gonɗingolam ngol way kono gonɗingol mon ni hamin daña ko dañɗa ko ɗum tan mbiruɗa noon goram funtireɓe noon falamma tawajja hunde ɓe jeehi ɓe ɓenni kanko seydina aboubacry seydina oumar seydina aliyu nde ɓe kalde makko kanko abdoullahi ibnu ubay o wi aha koy on emin gandi oɗon jiiɗani min moƴƴere on mbaɗira noon so wona yomin gonɗin Allah hono no gonɗinirɗon ni ko yiɗande min tan jaam o wiɓe noon kanko naafiɗo o nde ɓe ndumti tan o noddi wondiɓe makko ɓe o wiɓe ida laqukum soɓe kawre moɗon ɓe kalde mon ɗin haalaji fa qulu mbiye misla ma qultu hono ko kalmi ko ɓe mbiya noon tan kalnemo ɗum fa qalu ɓe mbimo kamɓe naafigueɓe tokosɓe ɓe wi lam nazal bi khayrin min ceerata emine jaam tan ma istafina ɗon ɗaɗa wuure amen ɗon ɗaɗa wuure amen aɗa wonde amen koye jaam tan an woni mawɗo amen
ɗo an ɗaɗa wuuri hakkude amen koye jaam tan min gonata ɓe gone wiide mo noon onon kay somo wuuri ko yippore gonoto ɗum woni noon Allah jippini aya o Allah wi wa ida laqu lladina amanu onon julɓe ɓe so on anani wa ida laqu lladina amanu so kamɓe naafigeɓe ɓe kawre julɓe ɓe qaalu ɓe mbiya amanna min gomɗini wa ida halaw so ɓe duttima ila shayadinihim fewde e mawɓe maɓɓe ɓe qaalu ɓe mbiya inna minen kay maakum koye mon min gonde diine soɓe kawre mon onon julɓe ɓe ɓe mbiya keɓe gonɗinɓe ɓe punta on soɓe kooti to mawɓe maɓɓe mbiya koye mon min gondi innama nahanu ay minen kay komin mbiyata min gomɗini ko mustahzi'una komin jalkitoɓe tan Allahu Allah noon yastahzi'u bihim Allah yoɓata keɓe jalkitta ko ay keɓe jalkirkato Allah woni joɓoɓe ɗum wa yamudduhum Allah nani muñanaɓe fi ɗughyanihim e bewre maɓɓe ɓe mbaɗa ko beela yamahuna ɓe ndengina keɓe wemɓe ulaika alladina ɓe goni ɓen ishtarawu dalalata wostitiɓe majjere bil huda e peewal itti majjere mbatti ɗum peewal itti peewal mbatti ɗum majjere Allah wi ɓeeɗo noon tawde koɓe juuliɓe fama rabihat tijaratuhum ɓeeɗo julagu mumen gancotako tawi julagu ma ko peewgo ko oñade a jogori gañade bal khasiru sabu ɗaccu keɓe pertuɓe li masirihim ila nnari sabu anani wattande mabɓe ko jeygol tan ɓe kay gonta feew wama kanu ɓe laata kay muhtadina ko eɓe peewi fima faalu keɓe gollata masaluhum ay sifa ɓeeɗo naafigeɓe to bange naafigagal sifa mabɓe ka masali way kono sifa alladina on ɗon neɗɗo istawgada kuɓɓunoɗo naran jeygol e nder niɓɓere ay kuɓɓunoɗo jeygol e nder niɓɓere falamma ada nde jeygol ngol jalbi ma hawlahu ko woni sara makko o yi hankanti kala ko woni sara makko watti yiide tan zahaba llahu bi nurihim tan Allah naɓi jeygol ngol ñifi ɗum o tarakahum Allah woppiɓe fi zulumati nde niɓe la yubsiruna ɓe jiyata ko woni sara mabɓe koye keferene ko noon hande o wi sifa mum hande sa wone niɓɓere sa huɓɓi jeygo wona saraji ma leerat so yarene ara jiiya so mbaɗoden ara jiiya wona hono won sifa mum de so ɓooyi ñifine waya jiiɓode kefe naafigo ko noon eɓe gongdini Allah e feññinde konngol limanago seɓe maayi kulol ara lefte ngara Allah wi summun ɓe paaɗi ga gonga ɓe nanata kala nanɗe jabgol buk mun ɓe mumɗi kala ko wiyete moƴƴere ɓe kalata yun ɓe gumi kala ko wiyete lawol peewal ɓe jiyata mo yiyata lawol peewal wawa haalde ko moƴƴi wawa nande ko moƴƴi one golla ko moƴƴi hum ɓe la yarji'una ɓe duttata koye peewal ɓe duttata ko majjere koye majjere mayata walla sa famani tindol ngol o tindanno ma nane ngol omo tindanma gongol o wi walla ɗaccuni oɗo naafigi o way ka sayyibin o way kono waame min as-samai ummarade duule fihi ene duule he zulumatu niɓe wa ra'adun e malayka dillowo o biyeteɗo ra'adu o sawtu o wa barqun e majle joni noon so asaman o dilli so majje ɗe dilli so mbaɗɗe mbaɗi ɗeleñ asama waɗi gidi didi yaj'aluna ɓe mbaɗa asabi'ahum gulle peɗeli maɓɓe fi azanihim e noppi maɓɓe minas sawa'iqi sabu hulde kaacali ɗi haade maɓɓe nande ɗum o wi way kono sifa toɓo jippo ummade asama ene wonde majle mum ene wonde masalan guidali mum wona ɓe nanat ɓe mbaɗani noppi maɓɓe haade maɓɓe nande guiɗaɗe pour haade maɓɓe nande ɓe maaya ɓe cukka noppi maɓɓe andi asabi o ko peɗeli firante kono oɗo wawa wonde peɗeli feɗendu natta e nofru ko wulde feɗendu natta e nofru yaj'aluna asabi'ahum gulle peɗeli ɗi yimɓe nanata e noppi he ko amma feɗendu heƴata toon ko hoore wulde feɗendu natata joni noon o haali noon o wi asabi ahum ene wona o wi ɓe mbaɗire noon hadaral mawti sabu hulde mayde e heɗade ɗum o wi ko noon ne ɓeeɗo naafigeɓe kazalika ha ɓuli ay ɓeeɗo ida nazala al qur'anu so qur'ana jippima o fihi dicrul kufri ene qur'ana he jangtowol keferu al mushabbahu bizulumati keferu nandidinagu e niɓe
wal wa'id e cappoje jippotoɗe qur'ana al mushabbahu bir ra'd cappoje nandidinaɗe ra'du woni dille iwonde ɗe wal hujajul bayyinatu hujjaji ɗi ganda ko ɓangudi al mushabbahatu bil barq nandidinaɗe e majle ƴewwaya sudduna ɓe udda azanahum noppi maɓɓe li allah yasma'uhu haade maɓɓe nande qur'ana o ko haalata ko so ɓe nani fayamilu ɓe oño ilal imani fewde gomɗingol wa taraka o anani wa tarku dinihim e woppude diine maɓɓe ɗum hatta ɓe o wi ko ɗum woni ko nanɗa ko ɗum woni misala mo allah fiyanma taw ka seyibino o hum woppude ɓe noon diine maɓɓe o kamɓe ɓeeɗo heefereɓe enda hum to maɓɓe mawtun ɗum way kono mayde ni ɗum woni hadaral mawti sabu rentade mayde ɗum ɗum ko rentade woppude diine maɓɓe o wallahu allah noon muhiɗum kanko woni piltiɗo bil kafirina e heefereɓe to banggue gandal allah ene hoɓiɗi keefeero hay hunde majjata ga majjata e keefeero e majji Allah majjata e keefeero ala ko an kay ronkata andude jiya neɗɗo donka andude bele ko moƴƴo walla ko bonɗo donka andude kono Allah kay kala no ganda gon mbaɗa omo andi fala ya futuna hu yimɓe ɓe patata ko Allah sa woni nafiga Allah ne andi sa woni julɗo Allah ne andi sa woni keefeero Allah ne andi ko jiɗɗa fof mbaya Allah wi yakadul barq ene ɗeɓa majle ɗe jiyata ɗe yahdafu absarahum diftade gite maɓɓe ene ɗeɓa diftade gite maɓɓe kullama adaa lahum mashaw fihi so maji ɗe mbaɗi ɗelen tan ɓe gona e yaade ɓe jaaha taw koye niɓɓere waɗa so majje mbaɗi ɗelen tan jiya yeeso gona e yaade ɓota seeɗa daroɗa kadi wa iza aslama alayhim so tawi niɓɓiɗi e maɓɓe kamɓe naafigeɓe tan qamuɓe daro on ko noon woni waqafu tamsila li isaji ma fil qur'ani min al hujaji so qur'ana noon ƴenƴiniɓe tan ɓe darto seeɗa ɓe kula eyyi wa tasdiqihim lima sami'u fihi eywa saabu gonɗiɓe koɓe nani hen ko mimma yuhibbuna so wodi ko qur'ana haali e koɓe jiɗ tan ɓe gonɗina wa waqafu wa wuqufu amma yakrahuna kala ko qur'ana ani koɓe jiiɗa ɓe daro ɗum woni wa iza aslama alayhim tan qamu a faami so majne mbaɗi ɗelen tan ɓe jaha ɗum woni so qur'ana haali koɓe jiiɗi tan ɓe gonɗina wa ida aslama alayhim so de niɓɓiɗe maɓɓe tan qaamu so qur'ana haali koɓe jiiɗa tan ɓe darto ɓe jedda kadi allah wi walaw sha allahu allah wi so haajino nde la zahaba bi samihim ma nanano nande ma nawanno nanɗe ɗe ɓe nanirta ɗe ɓe mbasa nande wa abasarihim nawa guite maɓɓe ɓe mbasa yiide inna allaha ay lamɗo allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde nde yiɗi kadirun ko kattanɗo kala ko allah wela wadde waɗat ala kaɗo ya ayyuhannasu hey moɗon gongolli makka ko ubudu gottiɗine rabbakum joomon mbaɗe allah ko goto alladi on allah halaqakum tagɗo on tanɗo on walam takunu shay'an on gonano haydara walladina tagɗo ɓen min qablikum adiɓe on mbimi allah tagɗo on on gonano haydara waɗi on e on allah kadi tagɗo adiɓe on gonɗinemo allah kum beele jo onon tattaquna oɗon ndentoro allah rewti ɗum ndentorɗon lebte makko ɗe alladi on jaala lakumul arda taganɗo on leydi ndi o waɗani on ndi firasan koni daɗɗateri mbimi koni daɗɗateri awoni daɗɗateri de koni bebtu no comme diwani no comme diwani o waɗani ɗum leydi o waɗani ɗum ko yoori ha noon ka joɗade walla noon ka lelade o ɗannani ɗum ha a wawa darade hen o waɗani ɗum tato moro moro mbimi allah tagui leydi ndi o waɗani ɗum tato moro moro tawa wawa darade hen o waɗani ɗum kadi kaaƴe ɓole ha noon ka lelade ala allah waɗirni tan baɗɗo noon onon jetti ɗum joni sa welama sa huulani furɗude ha lelode ma to wa samaa o tagani an asaman o o waɗani on mo bina an ko bilti asaman o woni bilti time moɗon
wa anzala o jippini mina samai ummorade asaman ma an ndiyam kanko Allah fa akhraja bihi wa yaltiniri sabu ndiyam ɗam mina samarati fo anani wa akhraja bihi fa akhraja bihi mina samarati façon-ŋaji ɓesnoje mbimi façon-ŋaji ɓesnoje risqan ɗum ko arsigi lakum wonande on ñamon hen ñamminon hen dabaji mon ɗum noon fala tajalu baɗan ɗon ɗe gueɗe o koto mbaɗe lillahi wonande Allah andadan rindidiɓe dewal ko o hani rewede ko antum no onon taalamuno onon gandi kanko woni taggo ɗimi oɗon gandi kanko tagui o tagani on leydi oɗon lelo hen o tagani on asaman e tiime dow moɗon o yaltini asaman he ndiyam o yaltini hen façon-ŋaji ɓesnoje arsigi moon oɗon ñaama oɗon ñammina ɗum noon hoɗo mbadde e makko goɗɗo ko kanko jeeyi kanko tan foti rewede mbaɗɗo ni o rewete ɗi saɗa rewa ko o ndewata wala yakhluquna anani kamɓe jalŋeji ɗi ndewa ton ɗi tagata ndeke wala yakunu ilahan illa man yakhluqu wawa wonde Allah so wona tago mo tagata kay wonta Allah wa in kuntum fi raybin so tawi on goni e sikkitare mimma nazzalna ko min jippini ko ala abdina e maccuɗo amen nelaɗo sallallahu alaihi wasallam qur'ana mo min jippini o so on cikkitimo wonde ummi kota Allah wadde fatu bi surati mislihi gadde simore wotere yeru qur'ana tan bimi gadde haade oɗon cikkiti mbiɗon ko Muhammadu feridi addi tawde oɗon cikkiti ɗum onon gadde hayso simore wona qur'ana ko timoje 114 joni mbiɗon wona gonga e on gadde simore wotere tan gadde tan wotere firta wonde ko haali ko wona gonga wadu nodde asuhada akum Allah be mon be ndewaton be min dunillahi ko wana Allah ko Allah be ndewaton be wana Allah be nodde be litu'inakum bele balla on in kuntum sadiqina tawi odon gongdi fi anna muhammadan qalahu min indi nafsihi odon gongdini tawde mbiidon odon gongdi ko mbiidon wonde muhammadu kanyum tan ferdi e hoore mum fa alu zalika badedu sabu fa innakum arabiyyuna onon kon arabe be fusaha be ganda ko fasintebe mislu nelaɗo sallah sallam walamma ajazu an zalika nde ɓe ƴeewi ɗum ɓe donki wadde ɗum qala taala Allah jogori haalde ko Allah wi fa in lam tafalu so on mbaɗani ko mbimi ko sabu ronkude on te mboɗo andi kadi walan tafalu on jogorani wadde mbimi so on mbaɗani te mboɗo yanana kadi on mbaɗata ha ce on mbaɗani te on jogorani wadde ha ce ha ceetan ɗum abadan ko ha ceetan ɗum noon fattaku ndentoɗe kule Allah mbimi ndentoɗe gonɗi noon wonde ko Allah jippini ɗum wa annahu laysa min kalamil bashari wonde qur'ana wona haala ɓandiyanke ko haala Allah ɗum noon ndentoɗe annara jeygol Allah tino ngol jeygol o uudu ha docotte mum annasu ko yimɓe mbimi jeygol docotte mum duncirteɗe ɗe ko neɗɗo woni doccatal anan doccatal de ko sukkete barme ko ɗum woni yimɓe yawmal qiyamati ɓen nannete jeygol enen duncire jeygol ngol wali hijaratu e kaaƴe jalŋeji ɗen mbaɗete e jeygol ene duncire ngol ɗon jeygol no mbiɗo yonkol ngol ganduɗa u iddat ene heblana lil kafirina wonande hefere nentoɗe ngol wiyama kama warada anna nara duniya ay jeygol men ngol ɗo ngol kuɓɓeten e ndifira battaji ɗiɗ atun ko taƴetinde min jahannama mbimi ko taƴetinde e jeygol gumisat taƴetinde nde noon munna fil bahri e maayo sab amarratin laabi jeeɗiɗi peetel gotel itta to jahannama waɗa e nder maayo laabi jeeɗiɗi summa bada akhziha caggal noon nde peetel ngel itta e to jeygol addaga on saha uqida ala jahannama salasata alafi sanatin on saha noon nde jeygol ngol taga tan peetel ngel itta hen peetel ngel waɗoya e maayo laabi jeeɗiɗi e munne ngel peetel noon ariga eɗen defira battaje sa sumi gantira hôpital ngel ɗo peetel caggal ɗum noon jahannama o caggal nde peetel ngel itta jahannama o huɓɓa duuɓi ujunnaje tati
duuɓi ujunere jahannama o haaranmi wi tal jeygol ngol huɓɓita kadi duuɓi ujunere ngol wojji ngol wi coy caggal ɗum ngol huɓɓita kadi duuɓi ujunere ngol ɓawli ngol wi kurum ɗo ngol woni ɗo ha joni ko ngol ɓalewol e ngol niɓɓiɗi min caggal nde peetegel itta noon ndeke so peetegel ittano ko joni bone waɗa e gam sa ay ko ɓowa dañat bone mi haalan kam eyyo wa bassir habru alladina no ɓen amanu ɓe ganda ene gonɗini Allah haalan ɓe beltinaɓe ene amilu salih dutti golli golleji moƴƴi ene juula farillaji ene juula nafilaji haalan ɓe anna lahum ene wodni ɓe jannatin sardingaji leɗɗe e koɗorɗe ɗe ganda gonɗe to aljanna koɗorɗe ganda tajiri ene doga min tahti ha e less mumen al anaharu pisinaji dogata less koɗorɗe ɗe ganda pisinaji ene doga daratako ko yiya tan weltinɓe kamɓe waɗoɓe ɗum ɓe eɓe jogui ɗum seɓe garoyi golloɓe jamiroje Allah goppi kaaɗe Allah juuloɓe hooroɓe hajjoɓe waɗoɓe umraji askoɓe jawɗe mum e jeehoɓe jihadi fi sabilillahi ko ɓe gattoɓe sakkotoɓe miskineɓe ko ɓeɗo natata aljanna yo Allah wattene mabɓe kullama ruzigu minha kala nde ɓe ñammina to aljanna e ɗen ma sardingaji min samaratine ɓesnore risqan arzigi kala nde ɓe gaddana hen masalan anide pomme sa naati aljanna o saaha sa fof pommuji garat mongoje gara eywa mandarine ara pampalmousse ara anani de guyaba ara sa fof wata ko ari wona noon ɗi ga guybu ciccuɗi ɗi wona ɗin wona limoŋaji lammuɗi gonɗi ga ɗi ngala aljanna ko limoŋaji belɗi ɗi ngala guri orange ara sa fof wata ko adda noon kullama ruzigu minha min samaratin kala nde ɓe garziguina hen e ɓesnore qaalu ɓe mbiya haha alladi rusigna min qablu minen kay elli nde mongor ka elli mi heeɓi ɗum joni Allah wi ala wona noon Allah wi wo utubihi ɓe gaddane ɗum arzigi o mutashabihan ene nandi to banggue mbaadi kono sa mimi jiida sa addanama pompalmousse a ƴakki wela gaddanɗa kadi hono ɗum kadi ɓe gaɗɗo pompalmousse kadi joni ƴakkino hono mum ɓe mbi waɗe hunde koto ƴeewa mbaɗa e hunde mbi ala e deke nandi tan kono jiiɗa eyyi ko noon o wi utubihi mutashabihan eɓe gaddane ene nandi koto banggue mbaadi kono dakamɓe jiiɗa wala hum ne woodani ɓe fi ha to aljanna azwajun suddiɓe muɗa haratun laɓɓinaɓe e kala ko nefini mimi kala ko nefini Allah ene laɓɓini ɓen rewɓe wiyama ko rewɓe aduna saabu wiyama rewɓe aduna ɓuuri yodde hurul ini en ko gaɗa warada haalama anna kulla rajulin kala gorko yuzawwiju anani arba'ata yuzawwiju bi arba'ati alafin kala gorko so naati aljanna en rokke ujunnaje nayyi mbomri wa samaniyata alafin ayyimin e ujunnaje jeetati diwo anani wo mi'atu hawra e temedere hurul ini kala gorko kam pamara ko resi to aljanna ene resa ɓe rewɓe ene daña ujunnaje nayyi mbomiri e ujunnaje jeetati ceemeɗo e temedere hurul ini kala natɗo aljanna kam ne daña ɓe to nawligo welde ma to haare ala ko ala a waɗi ni ala jingani o ala to woni eɓe laɓɓina fiilayru ɓe piilotako ñitte ngala kakte ngala ɗum ala to aljanna aljanna jippinde ala wonde reedu ala jibinde ala ko ñaamete toon ko e ko yarete toon ko wona pour heege ko yarete ko wona pour ɗomka ko ñaamete ko wona pour heege ala ko pour dakamɓe tan sa ñaami a haarata sa ñamani a heydata ɗum woni aljanna mbimi sa ñaami a haarata sa ñamani kadi a heydata a yaltoyta a taarotako a ñittotako mbimi a hattotako debbo jibinta fiilotako ni weldima taw ga welani
weli ɓoyde noon gane weli ɓoyde noon kono welay kam on sa yito anda taweta on sirani fewi ɓe mayata ɓe ñawata comci maɓɓe dappata cagatagal gasata ɗum woni aljanna a mayata a ñawata comcol ma sekota a naywata ko hum kamɓe fiha to aljanna khaliduna keɓe sasoɓe ɓe jaltata wa nasala aya garo o jippi fi raddan ko ruttude li qawlil yahudi wonande yahudiyankoɓe ɓe Allah bonni ɓe enen mbiyata jufuji lamma daraba Allahu masala nde Allah fiino tindol bizubabi Allah fiini ɓe tindol mbuubu Allah wi wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu andi hefereɓe Allah en yiɗi haalande ɓe wonde yoɓe gandu jalan ala ko woni o wi Allah ɓe mon ɓe ndewaton ɓe son ƴetti hunde on poppe maɓɓe so tawi Allah yamiri mbubu yo ya juuroyo itti e maɓɓe woodi mbubu momti ko waɗa e maɓɓe ko ɓe mbawa artirde mo wawa artirde ko mbubu nawi on wawi wonde Allah Allah fiini ɓe ngol tindol ɓe keeɗi ɓe deƴƴi caggal ɗum Allah fiini ɓe tindol jambala mimi daraballahu masalan Allah fiini ɓe tindol kadi hol ɗum ka masril ankabuti ittahadar baytan Allah fiini ɓe ngol tingol o wi jalan rewde ɗum way kono suudu jambala mimi a faami way kono suudu jambala ittata jangol hatta nguleki wona noon way jang ala ko nafata ɗum kadi Allah waɗaniɓe kadi joni noon ɓe gone wiide ma arada Allahu bi zicri hadihi l ashya al khasisati holko Allah muuyi e haalde ɗeɗo gueɗe jasɗe mbuubu en jambala en Allah kay min cikano ɓuuri ɗo min cikano ko Allah ɓuuri haalde mbuubu min cikano Allah ɓuuri haalde jambala ɓe gone wiide noon Allah noon jaabiɓe Allah wiɓe inna Allah Allah kay la yastahyi o hersata an yadriba nde o waɗata masalan tindol ma anani ba'uda tan ko wayno ɓongu fama fawga ha eko woni dow ɓongu mbinmi ko wayno ɓongu eko nande mum eko ɓuri ɗum eko ɓuri ɗum famdude Allah wi hersata haalde ɗum Allah wi hersata haalde ko wayno ɓongu Allah wi hersata haalde ko ɓuri ɓongu kañum haala tan o waɗiri ni ko ha ganda wonde ko gonɗa e dow mum koko fenani saabu ɓongu joni o e famɗude ni pop ene han ma ɗanade wona ƴeew no ɓurtuɗa ɓongu noon ƴeew han ma ɗana tan ha weta noon ka tan ɗanade so ɓoyi ñawa mbuubu gona lamɗo so ventilateur hani ala bifowo sarama a fiya hoorema kelle sa sabaɗa waɗani en ɓokko buubi ƴeew buubo e famɗu so juuma mimmi mayat kono han ma deeƴe tan tawa ka lamɗo yimɓe taarima soldeteje en jogui fetilaji en taarima goto fof no wiya hay goto tella mbuubu han ma joɗade wonta ko ma mbaɗa yo tokso mbiyaɗa wara fa amma alladina amanu so tawi ko ɓen gonɗinɓe Allah kay fa ya'lamuna ɓen kay ne gandi annahu wonde tindol ngol Allah waɗi ngol ala haqqu koko tabiti koko wonata min rabbihim ummarade jomumen fa amma alladina kafaru so tawi ko ɓen hefereɓe noon fa yaquluna gona wiide maza arada Allahu bi hadha masalan holko Allah muyiri e ngol ɗo tindol holko Allah haaliri ɗum ɓe gona wiide noon Allah wi yudillu bihi omo majjinira ngol ɗo tindol kasiran ko heewi e hefereɓe gandata gonga wa yahdi bihi omo fewnira ngol ɗo tindol kasiran ko heewi julɓe gonɗinat wa ma yudillu bihi Allah noon majjinirta ngol tindol illa al fasiqina so wona yaltuɓe ɗoftare allazina no ɓen yanquduna ɓe ene pirta ahdallahi aadi Allah ko Allah aadodurno e mumen e deftere mum holko Allah aadodurno e mabɓe wonde tawreta so tawi are mon Muhammadu so ari oɗon gonɗina ɗum min ba'di misaqihi caggal nde ahdi o hoolna nde waɗa signature signina waɗa tampoŋaji ɓe jamfi wa yaqda'una Allah wi eɓe taƴa ma amara Allahu bihi ko Allah yamiri e mum an yusala yo jokke hol ɗum limanagal bin nabi gonɗinde annabi o e jokkude enɗam mbimi Allah wino yo yimɓe jokku enɗam yo gonɗin nelaɗo Allah joni eɓe taƴa enɗam yufsiduna fil ardi
eɓe bonnira leydi ndi goofi e salade limanagal Allah wi ulaika sifiɓe siforiɓe ko haala ko humul khasiruna ɓe mbiyete pertuɓe saabu wattande mabɓe ko jeygol ha ce Allah wi kayfa takfuruna onon hefereɓe holno jeddirton billahi Allah holno jeddirton Allah kayfa takfuruna billahi holno jeddirton Allah I wo kuntum on laatinoma an watan kon maayi ɓe gonnoɗon e keeceje babiraɓe mon wona ka toɓɓere I toɓɓere wona koko maayi wona ɗum gonnoɗa e keeci bammaɗa woni toɓɓere fa ahyakum Allah wurni on e nder rangaji yummiraɓe mon Allah wurni on e aduna Allah wutti ruhuji e mon oɗon jeeya aduna oɗon dawa ɗo weeli on foof oɗon mbaɗa ko weeli on foof ha summa yumitukum kanko woni jogorɗo waroyde on so laja mon gasi faami so laja mon gasi kanko waroyto on summa yuhyikum o wurtina on darga summa ilayhi koye makko turja'una duttat ɗon ñalawma yawmal qiyamati ba'dal ba'si caggal ummital eywa fa ijazikum bi a'malikum o yoɓa on golle mum oɗo baɗɗo ni o woni Allah mimi ko o wiyete Allah joni son jeddi Allah jeddon ko onon kon ɗayɓe tan wona neɗɗo ɗayi noon yeddal tesko ɗe baɗɗo ni o baɗanɗo on ni o woni Allah wa qala dalilan alal ba'si lamma ankaruhu ɓe mbi kay ɓe kaawa wonde darga wawa darade ɓe mbi darga wona gonga ɓe mbi ene woɗɗi wona gonga Allah jippini a ida mitna ɓe gone wiide Allah a ida mitna wa kunna turaban zalika kay raj'un ba'idu so tawi min maayi min gonti leydi min dutte ngol duttugol de wadani ɓe mbi raj'un ba'idu ɗum ɗo ko wasde on andude Allah walladi o wi on ganda mbiɗon Allah o wi huwa alladi ko on khalaqalakum taganɗo on ma fil ardi ko wone leydi o tagani on leydi o tagani on ko wone leydi jami'an fof li tantafi'u beele naftara ɗon ɗum wa ta'tabiru tesko ɗon ida ta'ammaltumul arda so on teskima leydi wa taghayyurul ahwali fiha e baylegol alhaaliji e leydi wa ma hawatu e ko leydi mofti alimtum gandon anna zalika sun'un hakimun gandon ɗum ko golle ñeñƴe son ƴeewi leydi gandon ɗum ko sun'un hakimun qadirun kattan fa yansha'u an zalika al-i'tibar sa ƴeewi leydi tan ma andu Allah kama anani an zalika al-i'tibaru kamal at-tawhid teskoɗa timmal tawhid aha tantafi'u bihi ay zahiran wa batinan naftat ɗon leydi nder mum e boowal mum huwa jami'ul makhluqati dendagal tagoje pop ma adal muziyati so wana ko lorlata ko on naftorto fof so wana ko lorlata ay wonko wone leydi noon ɗum ene lorla ɗum naftortaki wa ammal muziyat so tawi ko gueɗe lorloje ɗe kala hayyati ko wayno bolle wal agari be jehe wa sibaye ngati ko wayno baroɗen wa gayru dhalika e ko wana ɗum ɓen fa naf'uha min haysu l-ibratu biha ko teskade baɗɗoni o wiyete Allah tan fa ma min shay'in makhluqin illa wa fi khalqihi hikmatun kala ko taga ene tago he hikma ko neɗɗo en andira ɗum Allah subhanaka ma khalaqta hadha abasan ƴeewa mbiya senade wodanima an Allah a tagirani ɗum ɗo fijirde ala walamma su'ila al-imam ash-shafi'i imam ash-shafi'i namdanoma radiyallahu anhu o wi an hikmati khalqi zubabi ɓe mbimo annene emin namdima holko woni nafoore tagede mbubu ne hol nafoore mum o jaabi o wi mudallalatun lil muluki ko eltirde lamɓe mbubu tagira ko eltirde lamɗo ka lamɗo mbubu juurema sa waɗa waɗa ni aɗa fiɗɗa sa waɗa ni kal jahatan ɗum mbubu tagira a mbubu andinma wonde a wona Allah ya andu ɗum ya andu yimɓe yo pulu
yo uppu ɗum yo tello a faami mbubu tagira ko eltude lamɗo mbubu tagira ko eltude lamɗo ha ganda wona Allah ndekete woni noon summa stawa kanko Allah caggal nde o tagi leydi ndi o faanditi ila sama'i fewde asaman fa sawwahunna o fondi asamanuji ɗi o ñaawe majji o waɗi ɗi saba asamawatin asamanuji jeeɗiɗi o huwa baɗɗo ni o bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko ganduɗo afala ta'tabirun ko waɗi tesko ɗon annal qadira ala khalqi zalika ibtida'an bawɗo tagdi ɗum ɗo e fuɗɗade o hay goto reftani hen hay goto waɗano ñembi o huwa a'zamu minkum te asaman ɓuuri on mawnude o qadirun ala i'adatikum ndeke o so tawi on maayi wurtin ɗon tiiɗani ɗum fa teskoɗa ɗum asamani ko jeeɗiɗi asaman fof hakkude mum asaman kono yarane duuɓi temedde joyyi tekkede asaman ko duuɓi temedde joyyi wol uula asaman gadiɗo ko min mawjin makfufin ko ben peƴƴe pawpawtodirɗe asaman gadiɗo o oɗo asaman mo darata asaman ɗimmiɗo ko min maramaratin bayda enen mbiyata masalan anide ko nickel danejo asaman ɗimmijo o wa salisatu min hadidin asaman tataɓijo ko jamdi war rabi'atu min nuhasin asaman nayiɓijo ko nickel wal anande ko kire wal khamisatu min fiddatin asaman joyiɓijo o masalan anede ko khalis danejo o anani wasabi'atu onani wasadisatu min zahabin asaman jeegoɓijo o ko kange wasabi'atu min zumurati khadra asaman jeeɗiɓi ko kange bulajo mbimi kange bulajo asaman jeeɗiɓijo o ko ni waɗira mi mata o mankaka asama kange de baɗɗo ni o mankaka kange wadkur jangto an muhammadu id qala rabbuka tumane joome wiyani lil malaikati malaikaji o wi inni no min ja'ilun mboɗo jogori wadde fil ardi e leydi he khalifatan mo ene lomtomi e tagam ngo sina ñawoje e tagam he mboɗo jogori ɗum wadde hono baba adama aalu nde Allah disni malaikaji o wi min de mboɗo jogori wadde mboɗo jogori tagde tagore lomtomi e aduna he ñawoje ene sina ñawojam alu malaikaji ɗi mbima a tajalu fiha a waɗata e leydi he man yufsidu fiha mo ene bonna e leydi he bonnira goofi jahowo ene woofa aɗa waɗa ɗum a faamide mbin man yufsidu fiha andi baba adama ko Allah tagi ɗum hay goto lomtaki wona malayka wona hay hunde fa min rahmatihi wa lutfihi wa ihsanihi ene yurmede Allah e newoye mum e moƴƴere mum irsalu rusuli min al bashari nelde nelaɓe taw ko ɓandiyankoɓe koye moƴƴere Allah o wi adama noon woni abul bashari baba adama woni baban windere kala ɓandiyanke kanko woni bamum wal khalifatul awwal khalifa gadiɗo ko baba adama bi'tibari alimul anani alimil ajsadi e teskede noon ɓalli to banggue ɓalli ɗi wa amma bi'tibari alimil arwah so tabi noon ko alamul arwah toon to ruhuji ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam woni masala anani dey eywa mawɗo to banggue alamul arwah adi tagede ko ruhu nelaɗo Allah to banggue ɓalli noon ko baba adama adi tagede ɓandu tew ƴiƴam ene doga baba adama wa amma ruhu nelaɗo Allah sabu o wi arif billahi goto omo haala kono koye ɗemgal nelaɗo Allah o haalata mo yima e hadara nelaɗo Allah oyi fa inni wa in kuntu ibnu adama suratan fali fihi ma'na shahidun bi ubuwati o wi min so tawi mi woni to mi woni ɓi adama to banggue mbaadi wadde kini e wadde noppi wadde ɗum ɗo ene hen dey ene wodimi dey e baba adama seedan faagal wonde komi baba makko to alamul arwah to alamul arwah nelaɗo Allah woni bamum baba adama to alamul ajsadi noon baba adama woni baba makko to banggue tagodi ni neɗɗo paama ɗum
sanani adama itta koye adimul ardi nguru leydi adama seeka koye adim koye nguru leydi ko taga ko min jami ajzaiha dendagal gueɗe leydi fof hene taga leydi noon jogui ko façon ngaji 60 ɗum tagi jikkuji ɓiɓɓe adama ko 60 jikku kafaratu ziyar ko 60 kafaratu korka 60 baba adama noon o wuure leydi he duuɓi 900 e duuɓi 60 o am anani o mayani kanko baba adama hawo yi ko yalte makko ujunnaje 100 taw joomi enen ndema omo ndara hade makko mayde ujunnaje 100 neddo yalte makko omo ndara ɗumen enen ndema enen golla famide wal malaikatul mukhadabuna yahtamilu annahum an-naw'u musamma bil janni wa ra'isum iblis won wibe malaikaji jabondirnannoɗe Allah ɗi ene jentil taw ɗin malaikaji wana malaikaji ɗi ganduɗa ɗi ko malaikaji ni gonno leñol gotol ene wiya jannu banul janni en ɓen ɗon mawɗo men ko iblis wonno fa inna allaha khalaqa khalqan Allah tagino tago adan wa askanahumul arda o honni tago ngo e leydi he yusammuna banil jan non ɓe biyete fa afsadu fil ardi ɓe bonni leydi ndi fa sallallahu alayhim haula il malaikati Allah wurte mabɓe ɗin ɗon malaikaji jabodirannoɗe Allah ɗi eyyi malaikaji jabodirɗe Allah ɗi Allah wurte e seydeneji ɗi fa ɗaraduhum diddiɓe wa sakanu mawdi'ahum malaikaji koɗɗiɗe ɓe konnoɗo yo ene jentile kadi annal khidaba li umumil malaikati ene jendi ko dendagal malaikaji ɗi jabodirta e Allah wonande Allah wi mboɗo yi tagde tagore e leydi he ɓe mbi attajalu fiha a waɗata leydi he man yufsidu fiha mo ene bonnira e leydi ndi goofi wa yasfiku dima yaha en ƴaro ƴiƴe meje ha wa nahnu minen kay nusabbihu emin cubihina bihamdika yettodema en mbiya subhanallahi wa bihamdihi wonu qaddisu laka emin cennuma kala ka handani qala ta'ala Allah wiɓe aha minani ko kalɗon kono noon inni no min a alamu mboɗa andi ma la ta'lamuna ko on gandata mboɗa andi ko on gandata to banggue maslaha e lomtinde neɗɗo mboɗa andi ɗum joni noon malaikaji ɗi mbayno ñohoɓe ni malaikaji ɗi ne gona e yewtidde ene ñoha e mbiya lan yahluqu rabbana lan yahluqa rabbana khalqan akramu alayhi minna Allah jogorani tagde tagore ɓurde teddude e men e muɗum wala a'lamu Allah jogorani tagde tagore ɓurde andude e men li sabqina lahu sabu en gadi tagore nde o ru'yatuna malam yarahu en jii ko tagore nde yiyani malikaji gone haal ɗum ene ñoha noon ene ñoha gone wiide Allah jogorani tagde tagore ɓurde en gandal Allah jogani tagde tagore ɓurde en masalan allade Allah e ɓurde en andude Allah a faami sabu Allah tagiri neɗɗo ko idharu ajzil malaikati an ilmil ghaib Allah tagiri neɗɗo ko hawo feññina wonde yo ha malaikaji ganda wonde ndeke gandano ko wirni wa minha Allah ene jogi kadi fayida ko tagiri neɗɗo idharu fadlu adama feññinde ɓural adama lil malaikati e malaikaji wa minha ene jeeya e ɓuure ɗe Allah tagiri neɗɗo annahu ko woni fi la yanbaghi hanani tarkul khayril kathiri min ajli sharril qalil moƴƴere hewde ɗum ɗo ko worodde seeɗa sa waɗi moƴƴere nde hayso worode ne yalta henne ko yaltinta moƴƴere ko ɓuri hewde hoto jarane woppude moƴƴere nde pour worode nde mbimi so tawi hunde nan ɗo aɗa andi sa waɗi hunde nde aɗa daña hen moƴƴere hewde bonande ni ma yaltu hen kono moƴƴere nde ɓurata hewde e bonande nde ɗum wat nden moƴƴere yalta bonande nde yalta hen moƴƴere nde yalta hen daña moƴƴere hewde nde sabu ɓe mbiɗo ko wonde so neɗɗo tagama wonde Allah tagino tagore tagore nde waɗi ko boni
kalka jonon sa takti wonde kadi waɗat ko boni o wi fa inna bani adama khayruhum ay ɓiɓɓe adama moƴƴere mumen ghalibun sharrahum woni foolata worode mumen fa inna minhumul anbiya sabu yimɓe ɓe ene jogii annabaɓe nana e mumen wo rusulu nelaɓe nana e mumen wal awliya waliyaɓe nana e mumen wa in lam yakun minhum illa sayyiduna muhammadullah kafa hayso hoddiranama no aduna o fof ko bonɓe ɓolɓe nelaɗo allah goto woni hen moƴƴo tan yoni e haalan kay ko heddi ko moƴƴuɓe nana hen a heewi ndeke wadde malaikaji ko kaala ko ɗum wona haala wona koɓe kaali ko wona haala kamɓe malaikaji ɓe kaali ko ñaay ko Allah noon jetti leydi ndi jubbi e leydi he façon ngaji rendini yerwi waɗi ɓakkere duuɓi 4 ene woni ɓakkere duuɓi 4 tan ko leydi jiiɓani tan duuɓi 4 waɗi ɓakkere duuɓi 4 noon waɗa ruuhu hawru duuɓi 100 wa allama adama al asma'a adama andini Allah andini adama al asma'a kullaha inde ɗe pop Allah tagi baba adama ha gasi de Allah tagi baba adama e leydi he de Allah yiɗi de Allah muy tagde adama o wahyi leydi ndi o wi leydi ndi inni khaliqun minka khalqan mboɗo jogori tagde e maɗa tagore man aɗa ani adkhaltuhul jannata kala hen ɗoftiɗomi mi nana ɗum aljanna wa man asani adkhaltuhu nar kala gofɗo mi nana ɗum jeygol noon leydi ndi o haala Allah ne haala ɗum leydi bi ya rabbana joomi amen a takhluqu minna khalqan a tagat e amen tago e am taga e am tago yadkhulu narango ene nata jeygol a faqala nam Allah wi aha fa bakat leydi woy leydi ni woy fa naba'atil uyunu cewle ɓuli min bukayi ha e bojji leydi ndi fa he cewle ndiyam ɗe tajri ila yawmil qiyamati ɗum woni caali jiyata ɗum maaje jorgol en maaje jowgel en maaje mbiyannomi jalañ en kanti pagan en fof ko bojji leydi woyno ene doga ha dara ɗiɗo ko gonɗi leydi paama ɗum aɗa leydi wawi woyde de ana wawa woyde an sa woyi hay jugoma leppa wawi wonde ko leydi leydi wawi woyde leydi woyi noon saka neɗɗo joni noon nde Allah tagi baba adama ha gasi Allah tagi ko wiyete bool Allah tagi ko wiyete fusatu ene mbiyata lahal Allah tagi fusu watu ko wiyete lehel ko wiyete booliyel bool wal fusayyatu e booliyel Allah tagi lahal tagi lehel tagi bool tagi booliyel tagi befƴorgal en mbiyata kuundal joni wiyete ko kuddu Allah tagi ɗum Allah longini ɗum adama weddi e ɓernde baba adama gotel ne fof no wiyete ɗum ko bool ɗum ko booliyel ɗum ko lahal ɗum ko lehel ɗum ko kuddu ɗum ko kuddu luus famide carugal ndiyam fayande wonita kuundal o andini ɗum ha paari o weddi ɗum e ɓernde baba adama o wona mo jangguin baba yo wini yo winide o weddi ɗum e ɓernde mum tan baba adama andi nde o tagi adama noon ha paari baba adama dari o wi malaikaji ɗi mi tagi adama mo mbinomi onani summa arada ha ko lehon kon e mbooli on kon
o falni kon alal malaikati e malaikaji o adde yeeso malaikaji andi malaikaji mbi Allah tagata ko ɓuuri men andude wona noon ɗe mbino joni joni on teskirnode Allah ƴaddi noon booliyel e bool lahal e lehel kuddu e kudduyel joƴƴini yeeso maɓɓe kamɓe malaikaji ɗi baba adama noon ene dari malaikaji ne dari Allah noon andini adama kono andinani ɓe kamɓe faqala o wi malaikaji ɗi e woynude ɗumen omo wayna malaikaji yayimo hertina ɗi an bi uni kalane kam bi asma'i inde haulayi ɗe gueɗe in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gonɗi e ko ñoonoɗon mbiɗon la akhluqu a'lamu minkum mi tagata ko ɓuuɗon andude aw annakum ahaqqu bil khilafati mbiɗon onon ɓuuri hande e lomtinede wona on ñohini ɗum min noon ko minani joni noon kalane kam ɗum ɗo ni wiyete qaalu malaikaji ɗi jaabimo mbiyin subhanaka senade wodanima minen kay la ilma lana gandal alana min illa ma allamtana so wona ko gandinɗa min innaka no an noon antal alimu an woni gando alhakimu ñeññuɗo hay hunde wawa yaltude gandal ma ɓe donki wona deke ɓe gandi wonde Allah ne wawi wadde ko ɓuuri walla tawde ɓe ngala ɓe mbawa Allah wi ya adama e adama am bi haalanɓe bi asma'ihim inde ɗeɗo haalanɓe inde mabɓe inde ɗeɗo gueɗe adama noon wone haalde ɗum ɗo ko bool wiyete ɗum ɗo ko boolil wiyete ɗum ɗo ko lahal wiyete ɗum ko lehel wiyete ɗum ko kuddu wiyete ɗum ko kudulus wiyete ɗum ko kuudal wiyete ɗum ko satalla wiyete fof ankade adama haali a gasi falamma an ba'ahum de adama haalani ɓe bi asma'ihim inde gueɗe ɗe qala taala Allah wi malaikaji ɗi alam aqul lakum beele mi wiyano on inni no min a alamu mboɗa andi gayba samawati ko wirne asamanuji wal ardi ko wirne leydi mboɗa andi wa a alamu mboɗa andi ma tubduna ko peññinoɗon e ɗemɗe mon mbiɗon a tajalu fiha ɗum ko mon kaaliminani wa ma kuntum e ko laati noon taktumuɗo oɗon cuuɗa e ko mbiɗon lan yahlugullahu akrama alayhi minna wala alam ko ñoonoɗon no ko kadi mboɗa andi ha mboɗa andi de ɗum noon wascour jangto is qulna tumane min mbiyani lil malaikati malaikaji usjudu li adama mbaɗane adama sali piyanemo sali andi so neɗɗo o woodi ko jangguinma teddinat ɗum walla wona ɗum woni ko daweten alarba dawol alarba ko ɗo ƴetti Allah wi yo malaikaji dawanmo alarba tawde o jangguini ɗumen dawol alarba ɗo ƴetta kala jangguinɗoma dawana ɗum alarba Allah yamiriɓe ɓe mbiyaɗon mo sali nde wonno sujude hinere ko Allah tan ko sali tan ko nayitade sujude in hina a wiyete ko nayitade tan wona ni wona sujude leydi ala ko sali yo piye mo sali duuɓi temedde joyi noon sali o waɗa eɓe dari do gotel ɓe dirtani o wi sa yi ɗum annahu muhassalu dhalika annahu ba'da khalqi adama caggal adama tagede wa nafkhi ruhi fihi e wuttede ruhi adama wa ardil musammayati alal malaikati e harndede ɗeɗo gueɗe e malaikaji wa imba'i adama lahum bil asma'i ala adama harande ɓe inde ɗe amarahumullahu bisujudi lahu Allah yamiriɓe yeɓe cujjanmo li annahu sara sheikhum li annahu sara sheikhahum sabu adama wattindi ko ceerno mabɓe wa min haqqi sheikhi noon at-ta'zim ene jeeya noon e haqqe ceerno at-ta'zim mawninede wotta tawqire teddinede wona ceerno mawninde teddinte wa kana zalika kulluhu kharijil janna fofo noon ko caggal aljanna wonno tawa adama suwa yaade aljanna wiɓe usjudu li adama cujjene adama woni mbaɗanemo sali fasajadu kamɓe fof ɓe cujji hay goto heddaki illa iblisa so wona o iblisa noon aba kam sali kañum kam sali sujjude mawni kini wastakbara mawni kini wi ana khayrun minhu o min ɓuuri ɗum wawa sujjude andi iblisa
to lawhul mahfuz ko ɗum winda toon qala ka abul ahbar inna iblis allaina o wi oɗo iblis kuuɗaɗo ma Allah huɗi kana khazinul jannati kanko iblisa kana khazinal jannati kanko wonno jogo coktirɗe aljanna duuɓi 40 duuɓi ujunnaji 40 kanko wonno jogo coktirɗe aljanna o wonde malaikaji duuɓi ujunnaji 80 o waadal malaikata o waajima malaikaji duuɓi ujunnaji 20 o woni mawɗo kurbiyuna duuɓi ujunnaji 30 o woni mawɗo ruhaniyankoji duuɓi ujunere o wangima al arsi duuɓi ujunnaji 14 o wi inde makko to asaman aduna oɗo al abidu ko dewowo Allah o wiyatano kanko iblisa asaman ɗimmijo o ko zahidu ko duuɗiɗo wiyatano asaman tati ɓijo ko arifo gando o wiyete asaman nayi ɓijo ko waliyo o wiyete asaman joyi ɓijo ko kulɗo Allah o wiyete asaman jeegoɓi ko jogo coktirɗe aljanna o wiyete asaman jeeɗi ɓijo wiyete ko azazil lawhul mahfuz noon ko iblisa iblisa on ko gafilun an aqibati amrihi jogorɗo booroyede wattande mum noon wiyete iblisa ɗum woni lawhul mahfuz o amma ga wona noon wiyete o joguino ko inde goɗɗe Allah noon ne andi ko jogoɗo booroyede wimo iblis toon woppi toon ha ñalawma mum yonti Allah jogui ko gadaw e gadru ɗum ko gadru wonno e gadaw yonti inde nde anda wa kana iblisa noon laatinoma o laatinoma wona o laatima ko laatinoma minal kafirine koye yeddoɓe Allah o jeeyano e gandal Allah to gandal Allah ko kefere o wonno ko amma gandal tagore o wonano o qulna min mbi ya adamu e adama uskun anta an hot wa zawjuka e cuddiɗo ma koɗe aljannata aljanna nde wonno yumma hawwa taga ko wirgo baba adama nano ko ɗon yumma hawwa taga bange nano ngo ɗum tagi kala gorko bange nano o ko ƴiye jeeɗiɗi woni toon bange ñaama ngo jeetati kala gorko ko noon wayi kala gorko ƴiye birɗe mum bange nano ko jeeɗiɗi sa yiɗi lima sa teeloyi bange ñaama o e jeetati yumma hawwa taga koye bange nano neɗɗo kala gorko ɗum tagi ustade bange nano baba adama ɗum taga kono taga mbimi kala gorko to bange mum nano ñaama ko 16 ƴiyal to bange nano mum 17 ƴiyal wiyama noon yumma hawwa taga ko caggal nde baba adama naati aljanna naama o ɗaani falamma stayqaza nde o fini wajada ha o tawi yumma hawwa ne jooɗi sara makko fa arada an yamudda yadahu o yiɗi ƴettude junngo makko o fawa ɗum ilayha e yumma hawwa fa qalat lahu lmalaikatu malaikaji mbimo ma ya adamu suro deeƴ hatta to addi mahara ha totta teŋe makko fa qala wama maharu ha holko woni teŋe makko fa qalu salasa salawatin aw isruna salatin ala sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam juulay goɗɗo gorko ene wiye muhammad sallallahu alaihi wasallam laabi nogas walla laabi tati andi teŋe kam ko nafoore debbo wona noona Allah waɗiri ni noon ko ha feññina ɓural ne laaɗo Allah e dow baba adama min awwali qadamin a faami gila arwande feelo baba adama o anda ne laaɗo Allah ɓuri mo id lawlahu ma tumna ubi zawjati wona sanno wona ne laaɗo Allah haɗetake debbo makko ko huwal wasiɗo li kulli wasiɗatin kala jokkorgal ko ne laaɗo Allah woni jokkorgal mum kala ne laaɗo woni silsil hatta adama hay baba adama o juuli annabi o laabi tati nde debbo o daganimo Allah wi wa kula min ha ñaame e aljanna he ragadan oɗon jañana on kaɗaka hayso shi'tuma kala ko jiɗɗon ñaame wala tagraba kono hoto mallo ɗe haasihi sajarata kiiɗo lekki oto ñaameki son ñaamiki fata kuna batti noon mina zalimina koye wofɓe jeeɗon ɗum son ñaami ko ngofon hoto mbaɗe de kono haɗaɓe hoto mbaɗe nden on jewtat keerol Allah Allah dottani on ko hoto ñaamiki son ñaamiki noon on jalti keerol Allah on jawti kono noon ɗum wona gofol sa yi
ngol ɗo gofol ko hikma ko ha tagore nde wooda saɗa teskirino Allah wino ene yiɗi tagde tagore waɗa ɗum e leydi he eywa joni noon so tawi ɓe goni to aljanna to ɓe jaltani nde leydi ndi wattake tagore joni noon hunde foof Allah jaɓata wadde so wona waɗa sababu joni noon sababu yaltudeɓe toon ko ñamde ɓe lekki ki ɓe jalta wona gofol ko hikma fa azallahuma cheydanu seyɗani noon taatiniɓe woni ittiɓe tan an ha ga aljanna seyɗani are mabɓe wiɓe hal adullakuma ala sadratil khuldi on garata mi tindina on lekki ganduɗa casal nanɗo lekki ganduɗa sa ñaami aywa a yaltata wa qasamahuma billahi o wanni ɓe Allah o wi innahu lahuma kanko wonande ɓe lamina nasi hina koye labɓe deedi o jeeya kanko iblisa o wonani baba adama tawa ngado huɗama kanko omo yiiɗi hasidade baba adama noon fa akala minha ɓe ñaame lekki ki nde ɓe ñaame lekki fa akhrajahuma kanko iblisa o yaltiniɓe mimma kana fihi koɓe gonno e dow mum to banggue nemaji eɓe ñamanno ɓe defani eɓe jaranno ɓe ƴogani eɓe ñamanno hunde foof kala koɓe jinno eɓe ñama dépasse ala iblisa noon yaltiniɓe hen addi ɓe tampere o qulna Allah wi min mbi ihbiɗu jippoɗe fewde leydi an eko mofte mon foof onon eko mofte mon fof jippoɗe faami ene jentila andi iblis hankandi yalti iblis yalti kono kadi o yaltiniɓe aljanna kadi te o ala to aljanna to mimi iblis yaltiniɓe aljanna te ala toon iblisa o wayli o naati e boddi boddi ndi layti ha tawi aljanna nde boddi ndi layti tawi aljanna iblisa ala ko waawe adama nde wonno ko annabi iblisa waawi ko yumma hawwa woni joom suudu mum yumma hawwa no wana masum wana denaɗo alay sago iblisa ari yetto ɗum boddi ndi ne ari addi iblisa ha yetti wahyi adama wahyi iblis wahyi hawwa longini ɗum e nder ɓernde mum hawwa haalani ɗum adama mimi hawwa haalani ɗum adama jaɓi ɓe jalti Allah yamiri noon adama e hawwa e iblisa e boddi yoɓe jippu adama jippi nokku ne wiye hindi leydi ne wiye hindi ene wiya saran dib ɗon wuro ngo wiyete sa yeehi joni ha ɗo ha sa yeehi hindi ma yi ɗum yumma hawwa jippi nokku ne wiye juddata iblis jippi nokku ne wiye aylata boddi ndi jippi nokku ne wiye asbahan ɓe carodiri Allahu akbar ɗum woni baadukum yoga mon noon onon leñol ɓiɓɓe adama li baadin wonande yoga adu won ko añodiroɓe ha alaɗo haaɗi gande wone mon gañat tan yoga gañodirat tan wala kum ene wodani on fil arde leydi ndi mustaqarrun ñiɓirde wa mata un ko oɗon dakmito ila hinin haalaja mon gasa fatalaqqa adamu baba adama noon teɓɓi min rabbihi ummade joomum kalimatin konguɗi Allah longinimo ɗomo tuubira o tuubi holɗum Allah longinimo wiide rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirina Allah longinimo ngol konngol o haali ɗum fataba alayhi Allah jaɓanimo tuububuya kila o tuubani nde wonno so Allah yiɗimo jaɓandemo tuububuya o jaɓantuma ko gila tuubani o longinma noon tuuba kala mo longini tuubde o jaɓani ɗum gila wiyani noon kala mo longini wiide astahfirullah ganda o jaɓaninoma gila wiyani noon so jaɓananima gila wiyani noon ganda a wiyata noon saka o jaɓa amma o longinema nde o jaɓa
innahu allah non huwa tawwabu kanko woni jaɓowo tuubu buye e jeyat makko arrahimu jurmotoɗo ɗumen allah wi qulna min mbi ihbiɗu min ha jippoɗe e aljanna he jami an onon pop fa imma yetiyannakum so tawi aroye mon minni ummade am hudan peewal deftere e nelaɓe gande fa man tabi a hudaya kala mo rewi peewalam gonɗini golli golle moƴƴe fala khawfun alayhim ɓen kam kulol ala e mumen yawmal qiyamati wala hum wonani kañumen yahzanunen cunoto lahara wonatoɓe aljanna walladina kafaru so tawi ko ɓen jedduɓe noon wa kazzabu penni bi ayatina defte amen jeddi masalan annabaɓe min neli jeddi masalan wajotoɓe ulaika ɓen kay ashabun nari goni yimɓe jeygol on kamɓe so ɓe naati jeygol khaliduna keɓe sasoɓe fi ha toon ɓe jaltata toon ɓe mayata ya bani israila e hemon ɓiɓɓe yaquba uzkuru ciftore ni'mati yallati nema am on an amtu aleykum mo neminmi e mon e allah haalata ɗo ko hawruɓe nelaɗo allah jifuji kawɗuɗe nelaɗo allah ɗi kono noon allah siftintaɓe ɗo koko waɗanno babiraɓe mabɓe adiɓe allah ne siftinaɓe yooɓe gandu allah waɗidini ɗum tañiraɓe mabɓe allah waɗini ɗum jatiraɓe mabɓe allah dandiɓe e bane firawna allah taƴaninoɓe maayo allah addaninoɓe rulde timne mabɓe ɓe ñaamino salwa e mannu ɗum noon eko wona ɗum noon gande mi waɗanin ɗum tañiraɓe mon mantire kam rewdemi wa awfu bi ahadi kumne ahade am mo gadodirnomi e tañiraɓe mon wonde so tawi annabi o ari ko gonɗinoɓe ɗum anonno son kumni adama o wuufi bi ahadikum minne mi umna aadi mon mi humna aadi mon mo gani mi wino son gonɗi mouhammad mi nanna on aljanna aha wa iyaya ko min tan de farhabuni kule kam min goto kule kam oto goppe oto kule goɗɗo saɗa hula allah o wona allah huletake rentete hulata ko bawɗo bonnude bawɗo moƴƴinde mo wawa moƴƴinde wawa bonnude huletake ene rente noon mbimi neɗɗo ne rento aɗa rento lamɗo aɗa rento ceerno aɗa rento waliyu aɗa rento moƴƴo aɗa rento miskino allah kono a hulata ko allah neɗɗo hulta ko allah o wona allah huletake paama ɗum wa aminu gonɗine bima anzaltu ko jippinmi qur'ana mo jippinmi o gonɗine ɗum musaddiqan qur'ana o omo gonɗini lima ma'akum ko wonduno e mon tawreta o mo jogiɗon o linjila mo jogiɗon o qur'ana ko haalata ko ne hawri hen ɗum noon gonɗine qur'ana wala takunu hoto laata ɗe aw wala kafirin bihi onon goni arawande yedduɓe qur'ana hoto mbaɗe ɗum aha so tawi on gonɗini on jeddi qur'ana kala jeddoyɗo qur'ana caggal mon ha darga daro bakkar o koye mum windete wala tastaru hoto gostide ɗe bi ayati e aya jam sifaji cifinoɓe e nelaɗo allah e nder defte mon ɗe haalaji kalnoɓe e nelaɗo allah e nder defte mon ɗe haalaji kalnoɓe e diine allah e nder defte mon ɗe oto gostirɗe mbaɗon goɗɗum oto gostirɗum samanan kalisal qalilan seeɗa aɗa andi gonga dokkeɗa kaade calɗa haalde gonga ndertoɗe ɗum ha joni ene men mbimi ha joni ha ɗo gonɗen ɗo wonmo ganduɗa ene andi hunde ko gonga so heeɓi télé haalata gonga o wonmo ganduɗa ene andi hunde ko gonga so heeɓi radio haalata on gonga saabu yenede ɗum noon allah hoto mbaɗi ɗum wala tastaru hoto gostirɗe samanan kalisal qalilan seeɗa oɗon kaala penale saabu hulde e hebde kalisal seeɗa wo iyaya allah wi ko min tan fattaquni ndentoɗe kam fattaquni ndentoɗe kam min goto oto ndentoɗe hay goto sowona min wala talbisu oto jillodire alhaqa gonga jippinaɗo e mon bilbadi le fenade oɗon periɗo oto ƴetton fenade oɗon periɗo mbiyon ko allah wi noon ndentoɗe ɗum wa taktumul haqqa oto cuuɗe gonga wa antum ta'lamuna taw oɗon gandi ko gonga oto cuuɗe gonga taw oɗon gandi ko gonga wa aqimu salat yimne julde so yonti totte wa atu zakata totte asakkeje eywa masalan so tawi on dañi kon askira warka u juule ma arraki ina wonde juuloɓe juurde e juuloɓe jeeheɗo juulete juuldono juuloɓe iyo sallu ba al musallina muhammad wa ashabihi rasulu sallallahu alaihi wasallam e wondi mum wa nazala aya garo o jippi fi ulamaihim koye anduɓe mabɓe wa kanu ɓe laatinoma kamɓe hefere ɓe yaquluna eɓe mbiyanno li aqrabaihim wonande ɓalliɓe ɓe bandiraɓe mabɓe julɓe kamɓe hefreɓe yahudiyankoɓe ene yahudiyankoɓe jaɓɓe Allah ene hen ɓe jaɓani Allah ɓe ɓe so jaɓɓe Allah ɓe ngare mabɓe
so jabbe Allah be ngare mabbe andube mabbe be biya ben isbitu ala dini Muhammad ko ni tabite dini Muhammad fa innahu day haqqun andube yahudiyan ko ene cali jabde Allah ene ngandi ko gonga so tawi yahudiyan ko be ganda be ngare mabbe be wona wiide dumen on jabi Muhammad be biya aha min jabi tabite hen ko gonga kambe non be jabani Allah non jippini ay garo o holko Allah wi atamuruna an-nasa bil birri on jamirtu yimbe yo mbat ko moƴƴi wa tansawna goppon anfusakum koyba ha ade wi neddo yo gongdin Muhammad yo nyibe hen te ala jabata and ka daydo ha wa antum no onon tatluna al-kitaba odon dursito tawreta cappoje nen hen kala mo ganda kaldo ko luuti golle mum ko jeygol fay nam ton afala ta'qiluna ko hayde jogodon haqqillaji suu fiinikum bonde golle mon deedo fatarjiuna duttodon ha wasta'inu allawi ballino de bis sabri munje kala ko fittaadu yida ndumbe hen fittaadu ndu wi oɗo yoɓe deƴƴi heƴa wi ɓe heƴƴi yaada tan ɓe keɗo ɓe keɗa ɓe jaha ɓe mbasa mbatta yimɓe wawa wonde wiɓe keɗo walla ɓe jaha la yaliqu bikum al amra bil ma'rufi wal birri li ghayrikum ma kawnikum nasina anfusakum hanani neɗɗo yamirde ko moƴƴi yamirde peewal aɗa yamira goɗɗo te an ha watta ko moƴƴi ari wiya mbaɗe ko moƴƴi a watta ko moƴƴi ene jalnaki saɗa yamira ko moƴƴi a waɗa ko moƴƴi so neɗɗo o yi aɗa waɗa ko moƴƴi kañum ne waɗa kono mbaɗe ko moƴƴi ɗum ɗo moƴƴani an aɗa waɗa simmene harmi mboɗo simmo yarde sangara harmi mboɗo yara sangara kala ko moƴƴi tan an kala ko harmi tan aɗa haala kono an aɗa waɗa yimɓe ne goppa goppata way kono hayre andi hayre so tawi aɗa hirsa wona koye hayre beldata hayre sa fayiɗo dani mbalini hirsa an kadi hirsini kañum noon welnata ko hirsata ko aɗa wiya kuule Allah hulani Allah ɗum ala ko yahata ɗum ko gacce wasta'inu ɗum noon ballino ɗe bis sabri e dumbude fittanu mum e ko yiɗa kala ko fittanu ma yiɗa ɗum moƴƴi kala ko fittanu yiɗi moƴƴani paama ɗum kala ko fittanu yiɗi faam moƴƴani kala ko fittanu ma yiɗa andu ɗum woni ko moƴƴi ko ɗum noon forsude e ko ndu yiɗa ko noon Busayri wima wan nafsu kad ɗifli in tuhmilhu sabba ala hubbi ridai wa in tafɗimhu yanfadimi wona fittanu wawi kono cukalel so entama tan jaɓatde so woppama entaka ha nayo muydat fittanu ne kala ko haɗa so ndi yiiɗi ko boni hande a haɗino janggo ndi yiiɗi ko boni a haɗino ɓawa janggo en yiiɗi ko boni a haɗino tan ɗo nattat yidde cukalel ne ko noon tan entude cukalel sa enti hande cukalel fooɗanima endu a haaɗi janggo ari a foodima e haaɗi ɓawa janggo tan woppat wattane sa enude ñaama woppa endu ha laaɓa noon fittanu wayi wassalati ballinoɗe e Allah to banggue julde wa innaha julde noon la kabiratun ene teddi illa alal khashiina so wona e hulɓe Allah julde hoyi tan koye kulɗo Allah wa amma mo hulani Allah jogde ɗum ɗo henne siwol waɗa entraînement ɓuuri webdude julde waktu wiyeede yo ar juya bal tuggude masalan dañi 45 minutes aɗa juya tawa aɗa doga e terrain a tampani e sa wiyama ya julde darɗe tati futoro ɗe ko probléme andi kay ko mbaɗɗa ko ɓuuri sattude walla mbimi julde hoyi tan koye kulɗo Allah wa amma mo hulani Allah julde ne tedde mum ene haaɓa ɗeɓata sertude jiya jomum nangude koppi ko virtote tan nanggata koppi ni nde wonno yi tan ko yo sertu hen ko yo sertu hen tan haɗa wiyede kefere wona julɗo ko nafigui wiyete mbaɗo noon ko nafigui
وإنها جولد كي كبيرة نتد إلا على الخاشئين سواء يقول بالله الذين بين يظنون بين غندا إن جننا أنه وند كنمن ملاقو ربهم كهورو بجوم يوم القيامة وأنه وند كنمن إليه فيود الله راجعون كروتو الله يوم من بين جولد هو يمن يا بني إسرائيل من بيعقوب واذكروا شفتوا نعمتي التي نعم أن أمت عليكم ونعم نعم نعم وغدان من شفتوا أن نعم وأني من فضلتكم مقرني بابرا من على العالمين بند زمانو من الله ne haltana yahudi en ko be hawru be ne laal Allah gande babira mon be mi nemini no be be kawruno fo zamanu kambe burdu men wattaqu kule yawman yalawm la tajzi ma nafata nafsun fitanu an nafsin gas fitanu shay'an hunde on yawmal qiyamati kala mo rewani Allah ala ko nafata sa bam so bamma wonno so biye wonno ala ko nafanma mo rewani Allah fof on yalama ala ko nafata nen ay kule on yalawma ولا تقبل جبتاك منها فتان شفاعة تفارق يوم يوم القيامة أي غوت جبنتاك تفارق تولو هلاني الله ولا يؤخذ منها ننجتاك فتان أدل كبتي تشوتيك سأدي أجنا يتهم دلاركي الله فوري أفما جبتا ولا هو وناني كم ينصرون بكده لبت الله على بكده تاك واذكروا شفتره إذ نجيناكم تمن من دندي بابرا بمن أي حال ربي يهودي ينكون حورو بين الله محال تنين كوبا نوتاني لمن من دندينو به من آلي إكوريجي فرعون نقال دو قرال يسومونكم فرعون يوندي بمن أنا كاو أنا مينان نون يسومونكم أنا مينان نون سوء العذاب بندم لبت أبي مينان نون بندم لبت أي يذبحون أبي كيرسانو أبناءكم بمن وارب ويستحيون بكد نساءكم بمن روب لقول بعد الكهنة له سب كونغول يوغا ياغي واغيبه بينو إبليس بينو فرعون إن مولودا يولد في بني إسرائيل شكل الجورل الجبر جبنة بني إسرائيل يكون سببا لذهاب ملكك غير وانا سباب بند لامما كان كوينا يبناتن مخالوا ويله بي ويله بي يوناتن مخالوا كان كفرعون ولا ميما دوبي تيمد جيغوم دوبي تيمد جيغوم ووري كان كفرعون كودارم الله هودي duuɓi temedde nayi noon o laami hoore makko meeɗa muusde reedu makko meeɗa dogde o ñalawma fof omo ñaama mala ngeloba balɗe capanɗe nayyi fof o yaltoya gotol faami somo yalta ñalawma mo daw yaltoyde fof ko sabareje piyete ene taaroma sabareje ne piya pour hade makko woppude hendu yimɓe nana sabareje tan pele ko gayno o yalta joni noon o wi haade laamu juuti yeɓe piyanmo yeɓe mbaɗanmo halwa eywa saha kadi wagueɓe ɓe e wiileɓe ɓe natnimo halwa nde ɓe jalti ɓe mbi min jiyani ne jogori bonnude laamu ma so wona cukalel gorel ene jogori jibinede bani israila e ndeɗo hitande hikka nde hitande hikka cukalel gorel ma jibine so jibinama ngel ɗon so ngel mawni laamu ma bonat saabu maggel o wi wadde kala ɓinguel gorel jibine ngel yo ware ɗum woni sababu o on kanko woni ɓinguel gorel jibine ngel fof wara hirse tan ɓinguel goye fof jibine ngel hirse ha gasi ɗum woni li gawli baadil ko hunati wo fi zalikum wone ɗeɗo lettede iblis ɗe firawna leptata on wo fi zalikum wone dandede on e bone firawna bala un lepte ɗe woni hen bala un jarabuya mbimi woni hen jarabuya o fi zalikum wone dandede no bone firawna bala un nema min rabbikum ummarade jomon azimun mawlo bala o ene fira nema sa yaari to dandede to bala o ene fira jarabuya sa yaari to lepte to famide bala un jarabuya min rabbikum ummarade jomon azimun mawlo bala un nema min rabbikum ummarade jomon azimun mawlo nema mawlo واذكروا شفتره إذ فرقنا تمني من شيرني بكم من سبب من شيرني البحر مايو شفتره دوم on ngari no firawne riddi on gadona ha e maayo go min ceendani on dum onon yimbe masalan Musa na don e maayo he ndok don gaño mon Allah wi fa anjaynakum min dandi on yo layru wa aghraqna min joli ala firawna yimbe firawna yimbe mum temedde jeedidi ujunere neddo puccu balew pucci keddi di kala fof Allah wi jolmi halabe wa antum tanzuruna odon dara onon yimbe firawna onon yimbe Musa odon dara maayo ne arte mabbe odon dara
janto ciftore kadi wa idu wa adana Musa to men min pododiri e Musa 40 laylatan jammaji capanɗe nayyi omo hoora jamma e ñalawma so tawi timmi balɗe capanɗe nayyi ɗe eyyi wa masalan a ara min tottamo deftere ene wiye tawreta ɗum woni fodore nde o horno ko humtorama lewru wiyeteɗo humtorama ndu o hoorino hano gasi o socci Allah wi malaikaji mbimo balɗe capanɗe tati ɗe korɗa ɗe foof emin urnotono hunuko ma ko ureteri mawki hunuko ma ne uranno joni noon a soccima hunuko watti lubde watte en balɗe sappo ɗum woni balɗe sappo taske ɗe yanti hen woni balɗe capanɗe nayyi Allah wi fododire makko yo hoor balɗe capanɗe nayyi jamma e ñalawma noon wona ñalawma tan jamma e ñalawma hoorata ha timmi balɗe capanɗe nayyi so tawi balɗe capanɗe nayyi ɗe timmi so ari min dokkamo deftere pour oɗon ndewra deftere nde Allah so mattakhastumul ijla caggal ɗum noon keɓɗon deftere nde ndewɗon kadi ngaari ndewɗon ngaari yamirore oɗo gorko biyeteɗo Samiriyu waɗani on ngaari wi ngaari ndi ko Allah moon min baadi hi caggal nde Moussa notoyi Allah ene addoya deftere wa antum zalimuna onon yahudiyankoɓe ko on toñɓe e joguitade ngaari holko woni toñange moon li wad'ikumul ibadata fi gayri mahalliha ƴettude on dewal Allah mbaɗɗon ɗum ɗo fota waɗede rewde ngaari kay fota wonde walla andi Samiriyu wiyete ko Moussa kanko Samiriyu kanko noon ko ɓi jina waladatu ummuhu fil jabali yummakko jibinimo koye hayre wa tarakatu woppimo ɗon li khawfiha min qawmiha saabu hulde yimɓe mum Jibril no watti arde ɗon ene muyninamo Jibril tottamo feɗeru waɗa huno ko makko nebam yalta hen ndo kosam yalta hen o ɗon tan Jibril muyninamo watti andude so Jibril anda o tina Jibril waɗɗo ko puccu ndew puccu jarlu waɗɗoto kanko ɗon oɗo Samiriyu Allah weddima e ɓernde makko nguɗo puccu kala ɗo ngu yaɓi hecciɗat ñande noon Firawna yoola ñande Firawna yoolande Jibril arta puccu ngu lofi waɗi ɓakkere ari sara makko noon o itti e koyngal puccu he leydi o mofti joni noon o wi nde Moussa yeehi notoyade Allah ene heɓa tawreta o wi yimɓeɓe kala joguiɗo kanŋe yo addu yimɓe gaddi kanŋe o rendini kanŋe o waɗi ɗum e jeygol o tafi hen ngaari o waɗi ɗum comme ngaari ni o ƴetti leydi ndi o waɗe hinere ngaari ndi tan leydi ndi tan ngaari ndi watti hunde ɗo watti hunde ɗo bani Israel gone hangani wangade ene taaro ngaari ndi keɓe 600 ujunere neɗɗo wonno so wona 12 ujunere fofof ndewi ngaari 600 ujunaji nogas wonno ndeke 600 ujunaji 8 ndewi ngaari ndi heddi ujunaji 12 ɗum tagi jimowo o wi idal mar'u lam yukhlaq sa'idan min al azal faqad khaba man rabba wa khaba al mu'ammilu o wi so neɗɗo tagaka gila lazal so tagaka ko malaɗo tan maletaki neɗɗo mo Allah tagani ko malaɗo maletaki sabu faqad khaba man rabba o wi wallahi soyi nenoɗo hol neɗo Firawna wana kanko nehi annabi Moussa yew Firawna nana jeygol wa khabal mu'ammilu jortanoɗo ne male on ne kadi soyi oli on mo Jibrilu nehi o ay mo Jibrilu nehi Jibril ko malaika dendagal malaika mo Allah tagi Jibril ɓuri kala ko Allah tagi so wana annabi annabaɓe tan ɓuri Jibrilu ko heddi fof kanko ɓuri tagar alnde mum kanko ɓuri yew kanko nehi oɗo nana jeygol fa Moussa alladhi rabbahu Jibrilu ay Moussa mo Jibrilu nehi o yew on kafir woni kefero o Moussa alladhi rabbahu Firawna ay Moussa mo Firawna nehi o on mursali woni mo Allah neni ay Firawna kala ko Allah tagi Firawna ɓuri jasde yew Firawna nehi annabi kala ko Allah tagi Jibril ɓuri moƴƴude yew on naati jeygol yew ni no Allah waɗi de wona nehowo o koto neheteɗo to mbimo wona e nehowo wonata
koye neheteeɗo wonata nehe o woni waawi moƴƴude mo woni nehi o Allah bonna ɗum nehe o woni waawi bonde mo woni nehi o Allah moƴƴina ko Allah welaama ko Allah moƴƴinta wonaa neɗɗo wonaa aan nehowo moƴƴinta ko Allah so tawii Allah yanti e ma a nehi moƴƴi Allah walluma moƴƴa so Allah yantaani ma so ni Allah bonna Allah mbawɗaa heen wonaa neegol ma bonata ko neheteeɗo o bonata nehowo o ne waawi moƴƴude moƴƴa needi kono mo neheto Allah bonna ɗum mbiimi nehowo o ne waawi wonde bonɗo kono needi ndi Allah moƴƴina neheteeɗo keefere kay nehata ko moƴƴi kono noon daani keefere nehi moƴƴa Jibril malika kay fota neede ko boni kono noon malika nehi bonɗo paama ɗum gandi jogoɗa on haqqille kadi ganda wona nehowo koye neheteɗo wona nehowo wonata koye neheteɗo o so Allah moƴƴinimo o moƴƴa so Allah bonimo bona ala ko mbawɗa hen Allah wi summa takhastumul ijla joguiri ɗon ngaari min baadihi caggal notoyade Moussa Allah wa antum no onon walimuna ko on toñɓe summa afawna ankum min mamtani on pakkatuji mon min baadi zalika caggal jogitagol ngaari min jaɓani on tuububu yala Allah kumbiɗo jo onon taskuruna oɗon manta nemaji ɗi min nemani on wa id atayna Moussa alkitaba tumane min dokki Moussa deftere ni wiye tawret wol furqana e deftere ni wiye furqan noon ko serɗore hakkude gonga e fenade serɗore ko dagui e ko harmi la'allakum bele jo onon yahudi en koɓe tahtaduna oɗon peewira sabu deftere nde wa id qala Moussa jangtone Moussa wiyani li qawmihi yimɓe mu rewnoɓe ngaari o ya qawmi e yimɓe am innakum onon de zalamtum on tooñi anfusakum koye mon bitti khadikumul ijla e jogitade on ngaari ndi mbiɗon ko Allah ɗum noon fatubu duttoɗe ila bari'ikum fewde tannoɗo on duttoɗe fewde Allah ɗum noon tuubu buya mon faktulu anfusakum mbare koye mon andi kamɓe yahudi en koɓe ko noon Allah waɗirnoɓe ko kala tuubowo wartata ko noon wonno tuubuɓe mabɓe wona no men ni Allah yamiriɓe kamɓe pop bil ihtiba e ronɓinade Allah wi donɓine ɗe ɓe donɓini fasaral wahidu minhum yabtulu akahu jiya neɗɗo wara mawnum jiya neɗɗo wara ɓiyum jiya neɗɗo wara miñum fa sagga alayhim zalika ɗum noon muusiɓe noon ɗum muusiɓe fa sakkuli Moussa ɓe gulliti Moussa zalika ɗum ɗo fata darra a Moussa li rabbihi Moussa noon lollikini Allah wi ɗum ne muusi jiya neɗɗo huccire ɓiyum wara huccire miñum wara huccire bamum wara ɗum ne muusi fa arsala alayhim sahabatun sawda'un muslimatun Allah nele mabɓe rulde ɓaleere niɓɓere woni hakkude taw a yiyata hay goto a warat tan aɗa ƴetta silama a dotta o dotta o dani o dotta dane ma o dotta dane o dotta dane ma a woni capanɗe jeeɗiɗi ujunere neɗɗo maayi ñalawma goto ɓe mbaɗi hen capanɗe jeeɗiɗi ujunere neɗɗo kamɓe rewnoɓe ngaari ɓe Allah wi faktulu anfusakum zalikum ay warde on koye mon de khayrul lakum ɓuri moƴƴande on inda bari'ikum to tagɗo on fa waffaqakum li fi'li zalika Allah hawridini on e gollude ɗum Allah nele mabɓe noon rulde ɓaleere mbiɗen pour haade mabɓe yiyodirde ha fa capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo maayi fa taba aleykum Allah noon jaɓanino on tuububuye guila on tuubano innahu Allah noon huwa tawwab kanko woni jaɓowo tuububuye arrahimu jurmotoɗo wa id qultum tumane mbiyan ɗon tumane mbiɗon wa qad kharajtum ma'a Moussa oɗon jaltide Moussa li ta'tadiru ila Allahi min ibadati al-ijli wa sami'tum kalamahu nde Allah tabaraka wa ta'ala o wi Moussa yimɓe maɓe mi jaɓaniɓe tuububuya kono noon nangu e yimɓe maɓe capanɗe jeeɗiɗi deɗɗo ɓe ndewano ngaari jamiraɓe yoɓe guppu comci mabɓe yoɓe looto ɓalli mabɓe yoɓe jaade ma to hayre to pour ɓe gantinana ɓe ndewano ngaari ɓe imsinano ɗumen ɓe dutto ayyo Moussa suɓi e mabɓe wa zahabu ma'ahu jaade makko ila jabali ɗuuri fewde to hayre to ɓe jeehi noon kamɓe capanɗe jeeɗiɗo ɓe jeehi ko jaɓɓe tubanoyde ɓeeɗo ɓe jaade Moussa to Allah fa sami'u kalamallahi ɓe battinande Allah ne haala ɓe nani Allah ne haala warada anna allaha qala lahum wiyama Allah wi inniya ana allahu min komi Allah la ilaha illa ana deweteɗo e gonga ala so wona min ana akhrajtukum min ardi misra min woni jaltinɗon to leydi misra mi anani de biyadin shadidin e sembe cattuɗo fa abuduni ndewe kam wala ta abudu gayri hoto ndewe ko wona min ɓe nani Allah ne wiyano
nde ɓe nani kamɓe capanɗe jeeɗiɗo arnoɓe tuude ɓe fa qalu ɓe mbi ya Moussa lan nu'mina laka min jogorani gonɗindema an Moussa hatta nara allaha jaharatan hamin jiya Allah e ŋaas so min jirani Allah guite amen min gonɗinta ɓe mbi noon Moussa nde ɓe kaali ka haala tan fa akhadatkum as-sa'igatu haatango mango nangi on mayɗon onon fof ha laɓɗon wa antum tanzuruna oɗon daara ko jippe mon ko summa ba'athnakum caggal ɗum min gurtini on min pindini on min ba'di mawtikum caggal maygol mon la'allakum bile jo onon tashkuruna oɗon manta Allah Allah wi min pindini on caggal nde ɗaani ɗon mayɗon min pindini on gurtuɗon Allah wahyi Moussa o wi Moussa yoɓe gummo ɓe gummi ɓe darti nde ɓe darti nde Allah jaɓani ɓe tuubu ɓuya ko malika tan ha cembe ɓe maayi caggal ɗum ɓe gurti Allah wi wa dhallalna alaykumul ghamama Allah wi ciftore kadi fof de ko qur'ana jippi ko Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam tawano ko ɗum yahudiyankoɓe ɓe nelaɗo Allah wondi ɓe tawano ko ɗum kono taniraɓe mabɓe ene tawano Allah noon ene siftinaɓe ko waɗanno taniraɓe mabɓe yoɓe gandu wonko waɗanno taniraɓe yoɓe kaal yoɓe jettu Allah ɓe ndewa ɗum ñalawma goto nguleki cattuki waɗi Allah ƴetti rulde fawe dow mabɓe heerde ɓe nangue he ɗum woni wa zallalna Allah wi min ɓuɓɓini aleykum mon algamama ko wiyete rulde nokkuni wiye tiihi toon Allah wi wa anzalna min jippinino aleykum mon kadi e nder wuro he almanna ko wiyete ñebɓe belɗe wa salwa e doobe guuɗaɗe jaha tan kayɗa tan miijoɗa ñamde tan doobal guuɗal ngal walla gerlal guuɗal ngal walla gertogal juuɗal ngal tan tello tan ñaama ha kaara pokkita jaha lawol ma a wandaka no heɓira a wandaka no dañira wona haaju ma walla aɗa wone ngesa ma aɗa liggo tan ha miijoɗa tan ñamde ko weeli tan ko wayno pom tello tan ñaama ha kaara jaha Allah fof mi waɗanino on mi waɗanino ɗum taniraɓe mon mi waɗanino ɗum taniraɓe mon Allah wi kulu ñaame min ɗeyibati e gueɗe darguiɗe ma razaqnakum ko min garziguine on kono noon wala taddakhiru hoto mofte ñaame ay ɗeɗo doobe guuɗaɗe garɗe ñaame hoto moftede ay ɗeɗo ɗiɗo pomuji ɗi ganduɗa enen gara oɗon ñaame son kaari goppe oɗo jedde fa kafaru ni'mata ɓe jeddi nema Allah mo waɗannoɓe waddakaru ɓe batti moftude nde ɓe batti moftude in faqaɗa anhum taƴi aha ɗi natti arde aɗa ñamanno gerlal guuɗal ngal a sodani diwlide a sodani kirmachine a miijo tan tello ñama ha kaara mbiyeɗa hata moftu kagaɗo coɓɗi a mofti natti arde hol toñƴo ko an tooñe ɗum naka Allah wi wama zalamuna yeɓe paam noon ɓe toñani min de ala walakin kanu anani walakin ko woni kanu ɓe laatima yaslimuna ɓe toñata kay anfusum ko koye mabɓe ɓe tooñi wona min i wona so natti arde mo rewata wona ñamanno i a natti ñamde ko a rewata ɗum ko wona min kay ko wallude tan wonno sa neɗɗo ne waɗanma hunde ene waɗanma ko moƴƴi a watti yeddude hunde nde walla a watti hamnade ɗum natti waɗandema holmo bonnani ko an ko wadde ko an tan bonnanta ko kay eɗen daara ɗum ñande kala wo id qulna janto tumane min mbiyani caggal nde ɓe jalti nokku no weetihi udkhulu min mbiɓe fof de Allah ne siftina ɓe ene haalan nelaala ne siftina koreji mabɓe Allah wi udkhulu naate hadihil qaryata ngoɗo wuro naate ngo wuro wiyama ko baytul muqaddas on wiɓe ala ko wuro ngo wiyete ko Ariha ko Qudus noon woni Jérusalem woni Israila Allah wi naate wuro ngo fakulu minha ñaame e nder wuro he hayso shiitum kala ko jiɗɗon
kala ko jiiɗo ne wuri he kono ñaame ñaame ragadan oɗon jañana ala ko kaɗo ɗon aha kono noon min sarɗam ko sarɗi goto tan waɗi on sarɗi sarɗam wiyama ko ñamde nde wiyete ko siman Allah neldade hendu ummorade bange worgo won wiɓe ala ñamdu ndu arata kene defa won konngol wi ala gertoɗe ɗe ngara ɓe defira juuɗe maɓɓe ko ndiwri tigui ndi ganduɗen ndi won wiɓe ala ko ndiwri tan nandude diwe men ɗe ɗum ɓe defanno eɓe ñaama Allah wiɓe noon soɗon naata wuro ngo naate wuro ngo ñaame kala ko jiɗɗum jiɗɗon on kaɗaka kono waɗa hulul baba sujjadan naate wuro ngo oɗon cujji ɗumi naate wuro ngo oɗon cujji son naata wuro ngo cujje soɗon naata o qulu mbiye hiɗɗa tun ko fukkanede bakkatuji tan mbiyon noon mbiye hiɗɗa tun ko fukkanede bakkatuji Allah wi son mbaɗi ɗum naghfir lakum min jaafo on khaɗayakum bakkatuji mon wa sanazidu mamin ɓeydan almuhsinina moƴƴinɓe ɓenne kadi min ɓeyda ɗumen baraji Allah wi ndeɓe fa baddala allazina zalamu toñƴe maɓɓe ɓe gostiti qawlan konngol gayra alladi ngol wona ngol ila lahum ngol mbiyano andi hayso wona kamɓe foof wona maɓɓe kam wostitiɓe ɓenne paye nadde andi o wino ko hiɗɗa tun ɓe gone wiide habba tun abbere Allah wino ko mbi hiɗɗa tun wona ɓe mbi habba tun Allah wino soɓe naata yoɓe naata eɓe cujji ɓe naata eɓe piya kelle e dote maɓɓe eɓe poɓɓa kelle eɓe piya e dote maɓɓe ɓe mbaɗan cuhli sene dogano waɗa ni ɓe mbaɗa noon nde ɓe mbaɗi noon Allah wi mbaɗimi sabatas fa anzalna min jippini ala alladina ɓen zalamu toñɓe ɓe min jippini mum rijsan ko wiyete kolora o wi kolora noon wonandeɓe kamɓe ko jayiya leñol nelaɗo Allah noon kolora wona jayiya ɗumen ko yurmede nelaɗo Allah wi kala mo mayɗo e kala mo kolora wari walla mayɗo e saaha kolora tawde koye leñol makko on ne wayno sahodini ko aljanna fayi noon nelaɗo Allah wi o wi e leñolam kala mo kolora wari ko aljanna fayi walla kala mayɗo e saaha kolora hayso kolora warani ɗum ko aljanna fayi ko amma kamɓe ɓe kolora jippinoɓe ɓen kay kolora ko jayiye wonan ɗumen nde kolora nde ɓe mbiya eɓe naati wuro nge eɓe poɓɓa ɓe mbiya hiɗɗa toon ɓe naati eɓe poɓɓa kelle Allah wurte maɓɓe kolora ñalawma goto 70 ujunere neɗɗo maayi ɗum woni rijsan lebte mina samai ummade asaman bima kanu saabu koɓe laatine suguna ɓe jalta ɗoftare aha Allah wi wadkur jamto istasqa Musa tumane Musa yarnani li qawmihi yimɓe mum Musa yarnaniɓe aɗa mo yarnade de so taw manki yarna Musa yarnaniɓe noon tawɓe ɗom ɗi nokkuni wiye tiha an enen kam jarɗo yarna tan ko taw pour sa awi gawri tan gawri yoori kono yarnade alade arata hayso forage pane enen poti yarnade so forage boni eɗen poti yarnade so ilam leeli arde eɗen poti yarnade sen jolelana laana men sinki eɗen poti yarnade yarnade kay alade waɗata saabu Allah alade ala ndiyam enen cikketen Allah jogui ndiyam tan ko ndungu ni Allah kay alade ala ndiyam nde naƴƴa haaji ndiyam fof yarno tan hay soko dow jeeri gonɗa sa ɗum ɗiya tampi yarno hawnake Allah addanma ndiyam jara waggade adi suuɓe isɓe ɗom ɗino fittihi nokku no wiini ɓe tampi ɗom kam Moussa yarnaniɓe Allah wi faqulna min bi Moussa idrib bi asakal hajara sawru ma no joguiɗa ndu fiindu e hayre o fi fan fajara ɓucciti min e hayre he asrata aynan sappo e ɗiɗi sewde andi sappo e ɗiɗi leñol wonde e makko o fi hayre nde tan sappo e ɗiɗi sewde yalte hayre he Allah wi ñande hen gada alima andi kullu unasin kala hen leñol andi masrabahum yarirde mumen woni tufde mumen ɗo jarata kala hen leñol andi ɗo jarata ɓittodiral ala leñol fof yarata tan koye tufde mum heddi ɓe ɓenna hay goto rendani mabɓe Allah wi ɓe kulu ñaame
wasrabu jare min rizqillahi koye arzigi Allah ɗum ɗo ko arzigi Allah wala ta'asaw hoto bonne fil ardi leydi mufsidina ala haali latade ɗon bonni hoto mbaɗe e leydi he bonande wo id qultum tumane mbiyan ɗon ya Moussa mbiɗon Moussa lan nasbira minen min mbawa munje ala ɗa'amine ñamde façon wahidin goto min mbawa doɓe guuɗade tan tew juɗagu tan ñana kala tew juɗagu tan ñana kala eywa tew tan e min mbawa eyo masalan mongoje tan pobuji tan ɗum tan min ñamata min mbawa munji min kasti ewa min hankkadi dede amin ɗi dutti tew min kasti hankkadi min dukkini hankkadi ɗum noon fad ulana rabbaka Moussa ñaagoɗo min joome o yukhrij lana yaltinana min hunde min ma tumbitul ardu ko leydi ne funna hunde ko leydi ne funna beele Allah yaltinana min mbatta ñamde ɗum min bakliha ko wayno kappe mum wo qissaiha e dene mum wo fuumiha e gawri ne wiye fuum ene wiye ɓe mbi ko hinda gawri ne wiye noon wo adasiha e gerte wo basaliha e basalle min mbatta ñamde ɗum aha yo wal feten min mbatta remde hankkante min mbatta ñamde kappe min mbatta ŋalde dene min mbatta ñamde gawri ne wiye hinda min mbatta ƴakkude gerte min mbatta kadi masalan basalle en min mbatta settude min mbaɗa e sosuji min tampi tew tan ara tan ɗum dal min kasti ɓe ko ɗayɓe de laaj en ñagade laaj e basalle en e gerte en e dene en dañetake de so wona e demal ha Moussa wiɓe a tastabdiluna on gostitto allazi nden hunde huwa no nden hunde adana nde ganduɗa ɓurde jasde oɗon gostito ɗum billedi e nden hunde huwa kañum hayrum ɓuuri moƴƴude ko ɓuuri moƴƴude oɗon gostito ko ɓuuri jasde ɓuuri moƴƴude ka ko ñawɗa galle ma sa heyɗi tan gerlal juuɗal ngal ara ƴakka jaraji tawa soodani joni noon jiɗɗon ko tampude kono ko onon ɗaay ɓe mbi dal minen min jiiɗi tan ko ballami goppe ko mbiɗon ko ɗaccere mo on ñaam mo on jara ɓe mbi minen min jiiɗi ko remde min jiiɗa foftade Moussa ñaagui Allah Allah wi mi jaaɓi Allah wi ɓe ihbi ɗo jippoɗe Misra wuro e gure ɗeɗo paye toon fa inna lakum ne wodani onen gon wuro ma sa'altum ko ñaagi ɗon ko nete ƴeewe mbatte remde tawi ko ɗum jiɗɗon Allah wi o duuri mbaɗa waɗa alayhim e mabɓe azillatu koyera wal maskanatu miskinaku andi koyera haaɗi koye remde miskinagal haaɗi koye remde tawde ɓortoto mbaɗa tekke ñoroɗa ha buhal ma yalta aɗa gifta miskinaga e koyere kay ɗon haaɗi mbi sikke mata joɗade less marla joɗɗa e marla gajjoɗa kay aɗa ñama aɗa yara ɓuuri welde kay mata yaade aɗa ñaago aɗa fundina leydi Allah wi koyere waɗama e mabɓe kala ɗoɓe goni hayso ko joom ko galo noon so remi tan hoyi hayso ko galo so remi tan wonti koyere wonti miskino kadi Allah wi wo bawuɓe duttodi bi gadabin tikkere min Allahi ummarade Allah zalika ay hoynede nde zalika ay tikkanede nde bi annahum sabu kamɓe kanuɓe laatino yakfuruna eɓe jeddanno bi ayatillahi ayaji Allah wa yaktuluna eɓe mbaranno annabiyina annabaɓe annabi Zakariya kamɓe mbari ɗum annabi Yahya kamɓe mbari ɗum ɓe mbari ɓe fof wiyama ñalawma goto kamɓe ɓeɗo yahudiyankoɓe ɓe mbari 70 annabi ɓe kirsi annabaɓe 70 ɓe mbaɗi luumu ɓe dawri luumu ɓe payani ni ɓe dawri luumu mabɓe ɓe mbaɗi ko bondi ma to ɓe gayril haqqi saabu gonga ala e toñangue tan zalika ay koɓe mbaɗi ɗum ɗo addani ɓe waddi ɗum bima asaw ko saabu koɓe goofi wa kanu ɓe laatinoma yataduna ɓe jawtanno kattude e to banggue gofol inna alladina amanu so tawi ko ɓen gonɗinɓe annabaɓe min qablu ko adino walladina e ɓen haadu ɓe ganduɗa ko yahudiyankoɓe wannasara e annasara en wassabiina e pelle yahudiyankoɓe e pelle annasara en ene mabɓe de man amana billahi gonɗinɓe Allah wal yawmil akhir gonɗinɓe ñalawma cakkitiɗo e zamanu annabi o sallllahu alayhi wa sallam wa amila salih ene mabɓe golluɓe golle moƴƴe golli sharia nelaɗo Allah ɓen de kam falahum ne wodani ɓen ajruhum jobdi mumen ko golli ko inda rabbihim to joomum en ɓe gollani ɓeno
feere mon bonoya wala khawfun kulul ala alayhi mabbe wala hu wanani kambe yahzanuna be cuno yoto la khara ala be cuno ta afami wayno hen gongdimbe Allah ko adi nelade Allah nelade Allah ko wayno bahira on gongdinino sori oya ene mabbe abi zarril ghaffari ene mabbe warqata bun nawfal ene mabbe salmanul farisi ene mabbe qussu bun sa'adata e ko wana ben gongdimbe annabi Musa mbaylani mbaylitaaki ha kawriti ene laade Allah gongdini wa amma gongdinnoɓe Musa kawre nelaaɗo Allah gongɗinani nelaaɗo Allah ɓen ko naatoɓe jeygol te jaltata fa zalika mukhalladun fi nnari on ko casneɗe to jeygol man yettabi gayra al islami wa man yabtaghi gayra al islami dinan falan yuqbala minhu kala mo rewi diine mo wona l'islam jaɓantake ko jeygol fayi o ho fil akhirati min al khasirin de ko jeygol fay wana ndeke kala gongdinɗo Isa gongɗinani Allah saɗa ƴeewa kefeero ko on wiyete kefeero ko dewɗo Isa mo rewani nelaɗo Allah ko o wiyete kefeero wa amma mo rewani Isa rewani nelaɗo on wona kefeero kangat on ka ala ko woni ni woni kefeero ko yahudi yanke kefeero ko nasara ay catholique e chrétien ɓe mbiyete hefereɓe kefeero so ɗiɗo ko ɓe kono wiyeɗe catholique waɗa kefeero Allah bonima muddiɗo an mbiɗo noon an de muddiɗi keferagal kay haaɗi ko yeddude nelaɗo Allah in jeddude nelaɗo wiyemana kefeero catholique ko kefeero mo Allah bonni chrétien ko kefeero mo Allah bonni ko ɓe Allah bonni ɓe Allah ɓuuri bonnude foof ulaika hum sharrul bariyati ɓe Allah wi ɓe ɓuuri bonde dendagal ko tami mo Allah wi ɓuuri bonde mo tagi mbiya ɗum ko moƴƴo Allah bonnima muddiɗi an mbiɗo noon muddiɗi wala khawfun ɓen naatoɓe aljanna kulul ala alayhim men wala hum wonani kañum yahzanun cuno wadkur janto id akhadna mithaqakum to mene min nangi ahdiji mabbe e gollude ko wone tawreta wa rafa'ana min bamti fawqakum dowmon adura ko wete hayre min dofi hayre nde les wa idna tagnal jabala fawqahum min dofi hayre nde to lasmum be biya be jab nden mbiya ɓe jab ko Allah yamiri ɓe mbi ɓe jaɓani Allah ƴetti hayre fawe wuro ngo Allah wi ɓe khudu nangue ma ataynakum ko min totti on ko nangire ɗum ɓe ɓuɓatine sembe e soobe e tinnare wadkuru ma fihi golle ko woni hen la'allakum beele jow onon tattaquna oɗon ndento jeygol aha ndentoɗon jeygol ndentoɗon goofi nde wonno mo anda wawa hulde Allah ma ganda Allah nde kuula Allah mo hulani Allah ma anda Allah kuulata Allah nden alay sago janggawal wona mbimi a janggat walla namdoɗa jangguɗo walla jangguɗo heɗo keɗoɗa haala keɗoɗa nden kuulata Allah mo janggade heɗaki ne jangge on jogoɗo hulde ni andata Allah wi min mbaɗi noon summa tawallaytum nungtiɗon min ba'di zalika caggal oɗo ahdi falawla fadlullahi aleykum wa rahmatuhu sanna tan wona ɓuural Allah ngal waɗemo ne yurmede mum la kuntum on laatoto minal khasirin koye halkiɓe wala gad ko gonga alimtum wallahi on gandi alladina no ɓen i'tadaw yewtuɓe kaadi min komi moon fissabte aset wiyanoɓe tan gaw aset ɓe gawi on ɓe kaɗanoma ɗum oɗon gandi on majjani ɓen woni ashabu aylata en ko ɓulna Allah wi nde ɓe cali min mbiɓe kunu gonte qirada tan ko on baadi khaasi ina goɗɗinadi yurmede Allah fa kanu ha ɓe gonti baadi ɗi wa halaku bada salasati ayyamin caggal balɗe tati ɓe kalki wa amma baadi gonɗi joni ɗi meeɗa wonde yimɓe ɗi ko ni tan mbaɗi andi en fenoɓe ne mbiya baadi ɗiɗo ko yimɓe gonno e mbatta tagore wonde ko fenade wona gonga wandu meeɗa wonde neɗɗo ɗiɗo baadi kay meeɗa wonde yimɓe ni tan mbayi ko Allah tan tagiriɗi ni waɗiɗi ni gasi ndinkaji jiyataɗi ni tan mbayi ayi dara meeɗa wonde neɗɗo yimɓe wonnoɓe yimɓe ɓe ɓen ko balɗe tati caggal ɗum kalka jeehi gonta artu ha darga daro capanɗe 9 ujunere neɗɗo wonno ɓen jeehi Allah wi faja'alnaha min mbaɗi ɗeɗo lette nakalan ko teskuya lima bayna yaday ha ko woni yeeso ngoɗɗon leñol wama khalfaha e ko woni caggal ngoɗɗon leñol wa maw'idatan min mbaɗi ndeɗo halkare o wa'azu lil muttaqina wonande hulɓe Allah nde wonno kulɗo Allah naftorto wa'azu wadkur janto id qala Musa li qawmihi tumane Musa wiyani yimɓe mum andi wa qad utila lahum qatilun la yudra qatiluhu eɓe mbalana kamɓe yahudiyankoɓe neɗɗo ɓe ganda barɗo neɗɗo o wa sa'aluhu ɓe ñaagui Musa noon an yad'ullaha an yubayyinahu nde o noddanta ɓe Allah beele Allah feññinanaɓe fa da'ahu Musa noddi Allah
Musa ni noddi Allah nde o wi inna Allah Allah de ya'murukum Allah ene yamira on an tasbahu yo on kirsu bagaratan nagge nde ɓe mbi Musa minen de wonmo min barana min ganda noon barɗo o e min jiɗi ñaganoɗa min Allah beele holla min barɗo o Musa ñaagui Allah Allah wi wiɓiɓe kirsu nagge ɗum tan Allah jaabiɓe qaalu ɓe mbi an kam a tattakhiduna huzuan an Musa a jogitto min ko min jalkitorgal min mbima ya ñagono min Allah yo haala min barɗo neɗɗo mbiya min kirsu nagge ɗum ko haala qala Musa wiɓe a'udhu billahi mboɗo mooli Allah an akuna de laato min al jahilin taw koye jalkitoɓe jeeyami falamma alimu annahu azama nde ɓe janana hankandi Musa ko wi ko gonga e mum qaalu ɓe mbimo ud'u lana rabbaka e min jiɗi ñoganoɗa min joome o yo bayyin lana ma hiya yo feññinan min hol nguen nagge duuɓi ɗi no potata qala Musa wi innahu Allah yaqulu omo wiya innaha nagge mbiyeɗon yo mbarge baqaratun ko nagge la faridun nge wona nayewe wala bikrun nge wona tokose awanun ko hakkundewe bayna zalika hakkunde naywude e famdude nge haange nagge haange awanun ko nge haange woni naywani kono famɗaji fuɗɗingi jibinde e doori tan ɗum wiyete haange Allah wi ko nge haange mbare haange fafa alu golle ma tu umaruna ko ñamira ɗon kirse nge nagge pofta ɗon ɓe mbi ha joni min paamani min jiɗa qaalu ɓe mbi Musa ud'u lana rabbaka ñagono min joomen yo bayyin lana yo feññinan min ma lawnu ha ko woni mbaade nagge nge beele kenge ɓalewe walla kenge renewe walla kenge sooye qala Musa wiɓe innahu Allah yaqulu omo wiya o wi innaha nagge nge mbiyeɗon yon mbarge baqaratun ko nagge safara un sooye faaqi un laabtuge lawnu ha mbaadi mum tasurru nadirina nge ene weltira ndaroɓe kala ƴewɗo nge weltoto mi he ha jodde min paamani qaalu ɓe mbi Musa ud'u lana rabbaka ñagono min joome kadi yo bayyin lana ma hiya yo feññinan min hol ngeen nagge beele ko nagge nge ko oroɓe tan ene sogge walla ko nge golloɓe ko remoji nayi demoji ɗi walla ko oroji ɗi innal bagara sabu nayi tasabaha aleyna ene jiiɓi e amen sabu ɗen keewi min mbawa andude wa inna minen kay inchallahu so Allah haaji hankkadi la muhtaduna komin jogoɓe fewde nela sallah sallam wi soɓe mbiyano inchallahu ɗo ha darga kala koɓe gaddi Allah haalantuɓe no wayata haaɓe lepto saabu namdal fof ngal ɓe gaddi Allah jaabotoɓe ha darga daroɓe jogoɗa andude kono mbi inchallahu ha gaddi Allah hankkadi felti ha laɓɓinandeɓe qala Musa wi innahu Allah yaqulu omo wiya innaha nagge nge baqaratun ko nge nagge la zalulun nge wona eltirage liggey tuhirul arda nge ene irta leydi nayi demoji ɗi ala wala tasqil harsa nge eltiraka yarnude nayi gese wona ɗum nge eltira musallamatun ke nge hisnage ayibbaji pop e nge hisna e liggade laasiyata mbaadi ala fiha e magge so wona mbaadi gotiri ko leɓol gotol nagge nge kongo leɓol gotol qaalu ɓe mbi al ana joni jiita bil haqqi joni gadduɗa gonga ɓe mbi Musa ko joni gadduɗa gonga joni de hankadi min paami o wi sagata goto anna abal fatal mazkur ba mum sagata kaalaɗo o anna abal fatal mazkuri ba mum sagata kaalaɗo o kana rajulan salihan ko gorko moƴƴo wonno min bani israil en joni noon qada hadaratuhul wafatu mayde are makko hankadi o yonti mayde wa kanat indahu baqaratun omo jogui ko wiyete nagge qada waladat unsa nagge nge jibini ñale fa akhadha tilka al unha o jaggi ñale nge kanko baba o wa wada'aha fi ghidatin o ƴetti ñale nge o waɗi ɗum e dundu
وأوصى أم الغلام ووسي يمم تشكلنجل أن تؤديه تلك البقرة دي يمم تشكلنجل تتر مثلا تشكلنجل غير ما نك حين يكبر سهاد تشكلنجل ماي موني سو تشكلنجل موني يو يم أو تت تشكلنجل نيلنجل وما تكانكو بابيرادو أون سها أو ماي ثم إن الولد تشكلنجل سارة يحتدب نجل واتدي إنجل تينا ويبيع الهدب نجل يلدد ويقسم ثمنه نجل فتش كالس كلدد أصلاسا فتش تاتي يصرف ثلثه سنجل يلدد بوتاتي هين بودو نجل نياما بودو نغونغو نجل روكا يومغل بودو نغونغو نجل ساكو so jamma ari ngel fecce jamma pecce tati hen feccere ngel ɗano nde feccere ngel rewa Allah nde feccere ngel wana ligganade yummagel ni tan ngel wuddi goɗam falamma kabura al ghulam nde cukalel ngel mawni qalat lahu ummuhu yummakko wimo idhab ila al ghidati al fulaniyati yaato dundu maniru ene mbiyata dundu hakkude walla dundu belmanga walla dundu gonaki walla dundu dongel ya ndun dundu fa inna fiha baqaratun ene to dundu to nagge taraka halaka abuka nagge nge ko bamma woppanma dum afami in fa inna fiha baqaratan ene to dunduto nagge nagge nge taraka halaka abuka woppanma nagge nge ko bamma wa awsani bamma wasi mamami ko yumma o halantamo bamma wi ida kabirta sa mawni uudi halaka yomi totte nagge nge wa aqsama alayha o wodi e nagge he non bi ibrahim al khalil o wodiri ibrahim khalilullah o wodiri ishaqa yaquba sa are dundi he fa innaha ta'ti laka da'iyatan sa are dundu to ma nagge nge are ma en dofti fa ala cukalil wadi kama amaratuhu onon yummo o yemiri mudum fa ja'at lahu da'iatan o dari e dundu tan nagge nge are makko kanko cukalel ngel wa qala nagge nge wimo irkab ala zahri waddo e kecam jimi nawma fa qala cukalel ngel wimo wi nagge nge inna ummi lam ta'murni birrukub nenam yamirani mi yomi wadde aha yamirani nenam wi tan ko yomi adde kono biyani yomi wadde فقالت له نجنجي ويمو لو ركبت على زهري ما قدرتني إلى الأبد مي وودي ساوات إلو ما يدو أم أوانتا جنگم ها چاي جاكي دوفتا دي موجي دي سنو دوفتا نجي پردن فأخذها ونجي نجي وذهب إلى أمه ويهيت يمك فقالت له يم أويم اذهب إلى السوق يا فيوجير فبيعها ب3 دينار دنانير ينج من كلجة تاتي كانج على مسورة نون إديسنا دم يا تون جيانج من كلجة تاتي كوسو ودي دكتور من كلجة تاتي أرتو كالتنان جها شو كلنجليه tan babiraɗo are makko e mbaadi maleyka maleyka are makko e mbaadi babiraɗo tan jogui sawru mum e lewe kono tefanke ni tan are makko wimo bi kam tabi'aha no foti ko jeeyata ndi ngari nde nge nagge fa qala bi salasati dananira kono ala masirati ummi mboɗo yeeya nagge nge men kelleje tati kange e yaade disnu yaade nenam fa qala lahu biha li bi 6 dananira min ghayri mashuratin babiraɗo garɗo mbaadi babiraɗo malika garɗo e makko mbaadi babiraɗo wimo min yeeyam ngaari ndi yeeyam nagge nge men kelleje jeegom kange mbasa disnu yaade yumma o wi ala mi wawa mami yahto nenam tan cukalel yeehi fayto yummum o haalani yummiraɗo wimo so artema yeemo men kelleje jeegom ɗe kono kadi artu kadi ga yeemo men kelleje jeegom ɗe garta kadi ga o yeehi babiraɗo arte makko kadi
wimo yeeyam nagge nge min kelleje sappo e ɗiɗi tawa disnaki yumma o wi alama mi yaato nenam tan o yehti yumma ko haalani yummiraɗo wimo inna haha malakun o ko maleyka wona neɗɗo no yummiraɗo wimo yumma nan gal ande kay yummiraɓe ne certi de ande o yumma wona beyje de ma taw ha o wi o ko maleyka wona neɗɗo yaato makko mbiyamo mboɗo salminamo sa yeehi mbiyamo beele a yeeyat nagge nge walla a yeeyata cukalel ngel yeehi yetti babiraɗo arte makko en jogui sawru mum o wi nenam wi ne salminma nenam wi beele mi yeeyat nagge nge walla mi yeeyata maleyka o wimo bani israil wonɓe ɗo e wuuri heɓe koreji mon ɗi yuqtalulahum qatilun eɓe mbarana neɗɗo joni noon neɗɗo o ɓe mbawa hebde andude barɗo ɗum so wona nagge mon nge joni noon hoto yeeyge so wona hewande nguru magge kanŋe so nge hirsama nge huttama waɗama no sumalle ni loowe kanŋe ha heɓa gembol kanŋe on saaha ɗum woni jar magge so ɓe mbaɗani ɗum hoto yeeɓe fa faala ma amara bihi sagata o kañum ne waɗiri noon hono no maleyka o wini o wi wol fata noon huwa sabu sahiyu o wi oɗo sagata ko sagata kaare siire ɗigganɗo jinnaɗo mum la sakka annahu kana kazalika alay sago o dañira ni nde moƴƴere alay sago o daña ɗum on saaha ɓe gaare makko ɓe jiili nayyi foof e wuuro he ɓe donki dañde nagge wangue noon ɓe tawi nagge nge koye juuɗe makko tan woni fastaraw ha ɓe coodi nagge nge bi mil i miski ha zahaban hewande nguru muɗum kanŋe fa zabahu ha Allah wi ɓe kirti nagge nge wama kaadu ɓe ɗeɓani noon yafa aluna nde ɓe gollata ɓe ɗeɓani gollude ɗum nde wonno ene heewi wona bimine heewi saabu rasulu sallllahu alih sallam wi law zabahu seɓe kirsino ayu baqaratin kanat kala nagge nge ɓe kirsuno la ajza'atuhum ma yonannoɓe nde Moussa wi ɓe kirsu nagge nde nagge fof ngeɓe kirsuno ne wawno wonde kono noon walakin saddadu ala anfusihim ɓe cattine koye mabɓe i fa saddadallahu alayhim Allah ne sattine mabɓe wa id qataltum nafsan tumane mbarɗon fittaɗu faddara atum duñodirɗon e fittade he goto fof wiya ko ɓe mbari ɓene mbiya ko ɓe mbari faddara atum fiha duñodirɗon hen o ne wiya ko o o ne wiya ko o wallahu Allah noon mukhrijun kanko woni peññinowo ma kuntum ko laati ɗum tabtu wono no cuuɗa e alhaali magge Allah wi kañum woni peññinowo fa qulna min mbi andi ɗum ɗo ko jumla mum tarata kono oɗo jumla oɗo aya fonno arde kono arande qissa to toon fonno arde kono Allah addimo ga ko mbawɗa hen ko mbawɗa hen Allah wi fa qulna min mbi idribuhu piye mayɗo o bi baadi ha yoga e nagge nge eɓe kirsi nagge nge Allah wi ɓe taƴ ɗemgal ngal ɓe piye mayɗo o walla ɓe taƴi rubutudu ndu ɓe piye mayɗo he dal ɓe pii tan ɓe mbi ko ɗemgal ɓe mbi ko laatiki ɓe piye mayɗo he tan fa hayya mayɗo wurti tan jooɗi ɗo mayɗo wurti jooɗi ɗo won wiɓe ala andi neɗɗo ɓe mbi ko buhal ñaamal ngal ɓe piye mayɗo he ɓe mbi ko hettere tew tan ɓe taƴi ɓe piye mayɗo he tan fa hayye o wurti nde wurti o dari ɗaɗi ɗi gone yaltinde ƴiƴam o dari ɗo ɗaɗi makko ene jaltinde ƴiƴam ɗo ɗaɗi ɗi jaltinte ƴiƴam ɗo o wi ko kaari e kaari mbarimi o haali warɗe mo ɓen noon ko ɓiɓɓe bammakko en elle kanko omo joguino jawdi kono ala ɓiɗɗo o ala ɓiɓɓiɗɗo ɓe mbi noon so juuti balɗe ne wawi ɓe maaya
eywa ɓe mbasa hawrude hen e ndonu makko ɓe mbarimo beele ɓe dona kaake ɗe ɗum waddinoɓe wadde on saaha noon nde o wurti o wi ko kaare kaari mbarimi ɓen mbara ɓen donani kadi mbara eyyo Allah wi kazalika ay wurtinde oɗo mayɗo no gurtinirmi oɗo mayɗo ni yuhiyillahul mawta ni Allah wurtinirta mayɓe fof o yurikum Allah ene holla on ayatihi dalillaji gotin paago hattan mum la'allakum bele jo onon yimɓe ɓe taqiluna oɗon paama gandon annal qadira ala ihya nafsin wahidatin bawɗo hattande kattanɗo wurtinde fittano wotoro o kay qadiru ala ihya nufusin kathirati on e hattani wurtinde pittali kewɗi wadde gonɗine wana Allah wi o waɗani on ni o holli on summa qasata qulubukum onon yahudiyankoɓe ɓerɗe mon jori mbi kos min baadi zalika caggal ɗum ɗo ko waɗani on ko fahiya ɓerɗe ɗe kal hijarati mbay kono kaaƴe no yorta aw asaddu qaswatan ɗaccuni ɓerɗe mon onon heefereɓe ɗe ɓuuri yorde e ndiyam ɓuuri yorde e hayre saabu wo inna min al hijarati ene kaaƴe he lama yatafajjaru ko ene ɓuccito min hum ala an haru calli ene kaaƴe ko ndiyam ne yalta e mon wo inna minha ene kaaƴe lama yashaqqagu ko ganduɗa ene seeko fa yahruju minhu l maw ndiyam yalta e mum wo inna minha ene kaaƴe lama yahbiɗu ko ene fukko ummo dow yana less min khashyatillahi sabu hulde Allah wa qulubukum la tataassaru wala talinu wala takhshaw ɓerɗe mon noon battinani kulol Allah ɓerɗe mon newaki ɓerɗe mon ñorguilaki on kulani Allah wama llahu wanani Allah bi ghafilin omo weltindi amma ta'maluna ko golloto Allah yejjitani ko mbaɗɗoton ko Allah gongani ɗanaki wa innama yuakhirukum ay Allah nemniri on tan ko li waktikum ha mayde mon yonta kono Allah ne gongaki kala ko mbaɗɗamo wona omo yejjiti wona omo gongi wona omo ɗani wona omo ronki ala o fatan ko tottanoma ko gabbon ñamannoɗa kon ha jonta diyal jaranoɗa kala ha yonta so gasi o itta fittanuma inna rabbaka la bil mirsadi Allah nana garas fanma heñaki ka garo kaɓɓeɗa ha mbiyeɗa kotoɗos tawamo aɗa o sodata gasoil o nelata gendarmerie Allah ko Allah wona neɗɗo ay joni so chef de brigade dañe ma haaju ala sago mbaɗa oto gasoil so ɓe jettima sa dekkoni ɓe beddo e ma ceenuji Allah noon wona noon waɗat neldata gendarmerie neldata gasoil batta moletaji ko koreji ma kay nanganma kaɓɓuma ha ɓiica nannuma e baggi danejo beddoma e gaska pawa helle ɓe jaaha a jogo dillude a fiyat tan ko piiɗa ko encore tan pardon ala a fattaɗama una onon julɓe ɓe on ɗaminto an yuminu kamɓe he yahudiyankoɓe oɗon ɗamini nde ɓe gonɗintala kum wonande on ɗami hoto ɗamini ɗe ɗum on dañata wa qad kana laatinoma fariqun fedde min homi mabɓe yasma'una ene keɗotono kalamallahi haala Allah anani de eɓe keɗotono haala Allah yasma'una kalamallahi summa yuharrifunahu ɓe mbaylita haalaka min ba'di ma agaluhu caggal nde ɓe paami haalaka wahum yalamuna eɓe gandi wona annahum muftaruna eɓe kaala ɓe mbaylita haalaka caggal nde ɓe paami ko haala Allah ɓe mbatta heen goɗɗum te kadi eɓe gandi kadi wona gonga sadaqallahu l azim fatiha salat al fatih